musidɓe tedduɓe ɓe dartele pinal fulɓe on jaama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini dendagal pulagu e kuuɓal kala kadi nanowo dane meɗen en mbiɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. en gartiɗo hande bismade taw meɗen Abdoulaye Dia taw kadi ne yuɓɓinan en yewtere meɗen hande yewtere faahude lewre Fouta Tooro. bandiraɓe dartole pinal fulɓe hande yewtere meɗen hande tongi hande koye pecce ɗiɗi dawal gadangal ngal ko kareeli Fouta hohoɓe Fouta e tubakoɓe dawal ɗimmal ngal ko peccor Fouta ha heeɓi jimani muɗum ewa ɗum noon bandiraɓe kettuki jaam e kaw meɗen Abdoulaye Dia ɗo gonɗa ɗo gonirɗa bisimilla maɗa hetta. jamñalle mon hiire mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe e tongoɗo ngantini e dartole pinal fulɓe goore mon fof ɗo salminte e weltoɗo salminama ɗon min salminirte e welto ni salminirama hono noon onon gaccake aadi mo dokkodirno ɗon dokkodirno ɗon o diwri seeɗa mbeɗa sikki on paami ko caɗele weeyo ga kono noon en mbaddi hen ha en dirti ɗo weeyo ngo ɓuuri soɓorde eɗen jorti man mbawo yiɓɓinde yewtere nde no hannirta ni ɗum noon on ñagama yafuyo en jetti dendagal terɗe dartole pinal fulɓe en jetti wono bani men debbo sohna Hajirata Dia baɗɗo gardindi yewtere nde waɗiri ɗum kadi no hannirta ni no o wowi wadde ni en jettimo ko hono noon kadi jettirten jardoten dendagal heɗiyankoɓe dartole pinal fulɓe hay so tawi ɓe jeyaka e dental he hono noon kadi tawde ko yewtere dartol mbatten en mbawa fuɗɗade yewtere nde taw en ciftirani ɗo hono musidɗo meɗen mo ndendunoɗen saaha mo ndendunoɗen kadi ngal ɗo dental kewnoɗo wadde gardindi jewre dartol kewnoɗo kadi yiɓɓinde ɗo jewre dartol mbeɗa sikki o fammi hono musidɗo meɗen gendiyanke tininoɗo dartiyanke mawɗo mo ganduɗa yalti anno ñande joyi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati en jarnimo no feewi en mbawa yejjidde golle mantinde ɓe o gollani dartole pinal fulɓe kono noon kadi ɗo o gollani leñol ngol e kuuɓal leppi makko e kala saaha eɗen ketto ɗum e dente wattarte en dege noon o fuɗɗima leppi leydi kono leydi fuɗɗima kadi leppi teddungal o yeehi kono o yahani nde tawno ko gollino ko nde wonno koko tiiɗi nde wonno koko moƴƴi koko feewi ha joni ene jamte ha anno gasa e ko gollino ko ma jamte ko ɗum waɗi gurdam lewru ɗum rafiɗi ɗum fof wona ɗum woni fayido woni fayido ko golle so tawi neɗɗo gollima golle moƴƴe mandinde gurdam mum jutat walla gurdam mum gasata so tawi neɗɗo ala ko golli ñande o maayi o yejjite sow Samba Hamadi wona jejjitteɗo ha abada so ɗum ɗeni
honono sokhna Hajiratu jawi ni woni lowdi yewtere meɗen ko lewre e jimaji Fouta Toro conquête et occupation du Fouta Toro tawi lewre nde e jimaji ɗi so waɗi ɗum ko tubakoɓe farayso en mbaɗino jewre kewɗe ko yowiti e dartol Fouta Toro gila e ko adi laamu satigeɓe ha e laamu satigeɓe ha e laamu almamoɗo ko ɗon kamɗen ɗum noon ha joni gonɗen koye jokkude dartol fulɓe ha tendiɗen e Fouta Toro hade men yuɓɓinde yewtere nde noon men jettin bandiraɓe ƴogirde ɗe ƴogɗen ɓe nde tawno darto ko dartata ko o tawaka hanki mo ganduɗa ko goɗɗuɗo mo tawaka en hakkini ay tani ko en tawaka ɗum noon so tawi omo yiɗi windude dartol walla dartude dartol alay sago o jooga woda ɗo o yoyi o jooga e bindande ɗe ganduɗa ko bindande tarihiyankoje ɗe ganduɗa kadi ɗen kadi jooga koto hen ɗum noon ko adi eɗen juɓɓina yewtere nde en ballitima walla en ballitinima duttorde kewɗe eyyi kawmeɗen Abdoulaye Dia machallah a salminama a salmitama eyyi no mbiɗa ni tan mi arta ɗo tan e Samba Hammadi yallah ɓuuɓan ɗum yallah yurmomo yafomo kanko e dendagal may meɗen e mayɓe juɗɗo kala so tawi en mbaɗi ɗo wonne yewtere ɗo e dartol lestinal fulɓe sikki ala ɓerɗe meɗen fof doganta ko Samba Hammadi nde tawno kañumne ko gorko mendiyanke dariɗo kadi darini kadi dartol lestinal fulɓe golliɗo hen kadi golle tiɗɗe mantinɗe ɗe majji ha mayata ɗum noon sikki ala kalne mbaɗɗen ɗo yewtere re sago siftoren Samba Hammadi yo yurmede Allah wone makko kanko e dendagal mayɓe meɗen mayɓe juɗɗo kala ɗum noon eɗen juɓɓina nde ɗo yewtere so tawi Allah jaɓi e ballal Allah e ballal kadi guttorde kewɗe ha tengti noon e ruttorde ne wiye histoire de la Mauritanie essai et synthèse nden deftere walliti ɗum ko université de Nouakchott Joudal Diaby de Nouakchott faculté de lettres de Sonthé e wondude université de Provence ex Marseille 1 to dowla France nde wallita ko Nouakchott e hirano ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi c'est un ouvrage collectif ko deftere nde ganduɗa wona neɗɗo goto windi kono noon e nder nden ɗon deftere tuggude hello temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati ha yiɗi hello temedere capanɗe jeetati e goho windi ɗum ko goto e seerneɓe men ko duɗal Diaby de Nouakchott duɗal Sonthé e gande aadayankoje hono mawɗo meɗen Adama Ñokkan tawi ɗinande mum ko le Fouta Toro du 16e au 19e siècle ɗum noon windande nde jeeya koye e deftere nde kalɗen ɗo joni nde en ballitima e ndeɗo en ballitima no fewi e nder ndeɗo deftere en jurnima kadi deftere nde gowɗen yurnade tawi walliti ɗum ko Oumar Kane professeur Oumar Kane la première hégémonie Peul Paris édition Kartala 2004 en jurnima kadi deftere mawɗo meɗen Amadou Melaw Jeyi yo Allah junno gurdam makko mo ganduɗa koye dental heejeya yama taw mo hetti ko kalten ko deftere nde kirode mum ko jattinagol Mauritanie naɓe ha naatgol colonial Faray en jurnima kadi deftere goto e seeremɓe men kadi to duɗal Diaby ha tilde Ibrahima Abou Sall ene windi deftere nde wiye la Mauritanie du Sud conquête et administration coloniale française 1890-1945 édition Kartala Paris 2007 deftere nde kelle muɗum ko temedde jeetati e sappo e joyi tago
non ko adi eɗen natana lowdi yewtere nde eɗen kirtina gargol tubakoɓe farayte hawri ko e luure foɗodiral jappere laamu alumen ɗum ene feeñi e bindande tubakoɓe heewɓe e on saha ko wayno Molien wino rien n'est moins durable dans ce pays que le pouvoir suprême. En 1818, on a vu paraître successivement jusqu'à 3 Albanies. Sentiri nande dangal meɗen wi ala ko ɓuri laamu e leydi Fuuta ndi yahde e hitande ujunere temedde jeetati e sappo e jeetati almameɓe tan lomlomtodiri e jappere he nden luure jibini kareeli e kitale ujunere temedde jeetati e sappo e tati ujunere temedde jeetati e nogas e jeetati ujunere temedde jeetati e capantati e ɗiɗi hani e heen sahaaji addani jappere nde duuɓude woni alanoɓe iwɓe galleji tiiɗi fiilama laabi kewɗi sen dokki hen Yusuf Kireli to Diaba fiilama laabi jeenayi ko famɗi fof Mamadou Birane Wane laabi 2 woɓɓe keɓani jooɗade ko ɓuri lebbi ɗiɗi ko wayno Mamadou Touré Malick Dia to Agnam Wuro Siré e Moustapha Abdoulaye Ba to Hoore Fonde ɓe jooɗi tan ko ina tolno e lebbi ɗiɗi en goto kam e nder ndun ɗon jiɓre Fuuta wayli lamorgo muɗum laabi 16 kala almani jooɗinoɗo wattata lamorgo ngo ko wuro mum ko adi ɗum gure lamorde Fuuta ko Hoore Fonde Siloni Diaba e Koɓɓillo tan ɗeɗo gure 4 wonno lamorde Fuuta ko kaɗo gonka addani tubakoɓe Ndar endude yimɓe Fuuta toon tarih jotodiral hakkunde Fuuta e jimanteri Sénégal e seminande 19 ina fecci e daawe ɗiɗi daawal garanal ngal tuggi ko hitande 1917 ha 1919 ina tekkora kareeli e pelgodiral hakkunde tubakoɓe Ndar e Fuuta daawal ɗimmal ngal tuggi ko 1919 ha 1991 ko e on saha Fuuta fecca waɗa gele gele ko adi nde ene jiime watte jeyigi fay noon so tawi en jaɓani daawal garnal ngal hono daawal kareeli nde Moutar Kudeji e kala lomti Almami Abdoul ko sifodiri e Ndar sen mbi Ndar tan ko tubakoɓe kaleten ñande 6 lewru octobre hitande 1919 nanodiral jaam e kuutodiral to banggue jeygu ngal nanodiral woɗɗodirani e ngal gouverneur Ndar hono Blanchot de Herli irno sifodirde e Almami Abdoul ñande 3 lewru mai hitande 1919 ngal nanodiral jibini dilla cewɗe e nder Fuuta sabu ko heewi e hohoɓe Fuuta e on ɗon saha jiyani hen nafoore leydi ndi ha tengti noon e ko yowiri e kubbe hono lempoji ɗi ngal fawno e Fuutankoɓe calagol tubakoɓe Ndar ƴewtade lempoji ɗi jibini salare mawde Fuutankoɓe no nane joni ɓamti ñanduji men e laaƴe tubakoɓe Ndar
dewoje e maayo Sénégal ha tengti noon e nokku biyeteɗo Sall ya garta en laaɓe ene himmuno no feewi sabu ko kam jogino faggude tubakoɓe Ndar en laaɗe gumorono ko Ndar jaha ha Ngalam ngam ɗaɓɓoyde sonete kañeji e jiyaɓe mbimandi tubakiri ene jogino fandare fawde juuɗe mum e leyɗele demirere ngam awde hen ko eno kafa kakao simme sukara gerte ngam ƴellidde mbaylaji ñamanteje mabɓe no industrie alimentaire heɗo demanteje fof gona demanteje meɗen ɓe sikkon bami ɗum ndeke noon wona saabu maslaha meɗen ko saabu maslaha mabɓe kala ɗo tuuba koɓe garno demanteje ɗe ɓe ndiri ɗon ɗe fof ko demanteje mabɓe wonade men saabu ko limtumi ɗo ko fof wona gueɗe ɗe ganduɗa Afrique naɓe kuuɓal walla fuutankoɓe helal kutorto ɗon tubakoɓe ina ndemanno to dowla Hayti ina ndemanno ɗeɗo demanteje to dowla Hayti kono noon ndin leydi heeɗi jeytare mum ñande goho lewru janvier hira ujunere temedde jeetati e nayyi ko wona ɗum ko mumtugol matugagu caggal potital fiyan ko laamol ko dowɗo Écrisse ñande 9 ñande jeenayyi lewru février hirande ujunere temedde jeetati e sappo e joyyi battini no feewi e faggudu tubakal ndema kafe kakao simme sukara e gerte tubakoɓe Faraysi jinno ƴewdade ɗum ko e Fuuta ha tengti noon e nokku hakkude maaje noddirteɗo yiiɗa morphine sabu famde ɓe galɗugol leyɗele ɗen ɗon e keewal golloton ko caggal nde fuurankoɓe kolli jattinare mumen e ngon heɓɓo ɓe paati diwan Mbalo Brak almameɓe Fuuta e kile kewɗe e yerima tubakoɓe nde gummoro Bakel e Dagana hay so ɗeɗo guure e ɗiɗi jeyaka e Fuuta ko kañum woni e keeri Fuuta Dagana ko kerol Fuuta e Walo Brak Bakel ko kerol hakkunde Fuuta e Ngalam ko ɗum saaɗi tubakoɓe Ndar umminde janguji e Fuuta tuggude hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi tati e ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeenayyi ngam jimde nokku o eɗen jottina wonde fandare adande jimandi tubakiri wona jimde yimɓeɓe ɗum ne hen kono noon woni fandare mabɓe adande fandare mabɓe dowroye ko jimde e fagguduji leyɗele ɗe gila e remru muɗum ha e ogirɗe muɗum ha e fof ɗum noon ko ngal ngu e gardini taw wona jimde yimɓeɓe woni fandare mabɓe ko ɗaɓɓude ngaluji sabu e on ɗon saaha ko nden ɓe puɗɗi yimtude ko wiyete ko mbaylaji industrialisation alay sago ɓe daña ogirɗe sabu ogirɗe ɗe ɓurani hewde to nokkuji mabɓe fof kono ɓe ngara ga nde ɓe faggiro ɗum ɓe nawta ɗum toon ɓe mbayla ɗum nde ɓe mbawa kadi yeeyrude en ɗum woni fandare adande jimaji tubaki
dawal ɗummal ngal hono feccugol Fuuta ha e jimandi muɗum eɗen mbiya tan tubbude hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi ɗum woni hakkunderde teminande sappo e jeenayyi ha fayi yeeso yimɓe heewɓe ene koddiri wonde dawrugol dowla farayse dande maayo Sénégal ina woni jamyamol ha fakiri e kolleji farayse ene foti waylude jaɓal muɗum e dawrugol muɗum ngam deeƴnude Fuuta ko mbiyata ko la pacification e jinde ɗum sabu ɓe koddiri ko janguji ɗi Fuutankoɓe mbaɗata e dande maayo ngo nono fakira en mbino joni Fuutankoɓe kala saha ene jananno e laaɗe tubakoɓe ndar njamdu ɓurgu darjude ko ngu kasganade mbanno e lewru mars hitande ujunere temedde jeetati e capannayyi hani addani tubakoɓe ndar fawde Fuuta alamanuji tilɗi ha ko ɗum addani kasganade saltade yobde lempoji ɗi ko ɗum ni addani gouverneur Bouet Viomel yande wura kasga ngo e lewru août hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi e tati mbeɗen ɗo soyno kalde e nder cimtol ngol Duranton on ko fonctionnaire administration Sénégal wonno winduno e lewru février hitande ujunere temedde jeetati e nogas e jeegom omo hollira hen jojjugol liɓgol laamu almameɓe ngam lomtinde ɗon laamu deniyankoɓe saabu ɓen ɓuuri welde haaldude kono ko Bouet Viomel garɗo Sénégal e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi tati ko kam jiiɗi tigi rigui dawrugol ngol tubakoɓe ndar joguino e Fuuta e nder ɓatake gaɓɓo mo windi faade jagorgal marine e colonie jagorgal kaltinangal leyɗele jimane ɗe ñande jeegom lewru novembre hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi e nayyi o wi travailler au démembrement du Fouta qui devient inquiétant par son esprit de domination, par le fanatisme de sa population et par l'étendue de son territoire, ne lui laisser commettre aucun acte de violence sans le châtier vigoureusement. Oui, eɗen poti gollanade feccugol Fuuta sabu ndiɗo leydi wonani en fayre sabu ko ndi jañdi ndi yimɓe mum muhi e diine ha fakiri en potani jamde ɓe jana e men tawi en tawani e mabɓe kuugal musgal tubbude hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e nayyi tubakoɓe ndar darani hankadi sinude wasiyaji e jamiroje e Bouet Viomel ngam yiɗde fawde juuɗe mabɓe e jeygu nokku o gouverneur Sénégal hono Proté taki konu ngo ujunere e temedde jeeɗiɗi koninke e wondude sappo e jeetati laaɗi hare yari e Podor ɓe mahi ɗon fort e wuro ngo fort Podor ha joni batte mum nan ɗon ɗo woni fuɗɗode jingol Fuuta kono ko e laamu
feɗengo ndemi jimande ɓurata jaldade nde o toɗɗa e won gouverneur Sénégal ñande goo lewru novembre hira ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e nayyi kanko feɗengo o holliti muuyande makko e jokkidde ko proté fuɗɗino ko e suunude eɓɓo ngo buyete Viomèse eɓɓuno ngo o taki janguji ɗiɗi e lewru février kam e lewru juin ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e joyi o fooli waalo Brak o watti ɗum e laamanteeri Faraysi o fetti ɗum e cercle uji nayyi o futi laamu Brak e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeeɗiɗi o jiini e Matam o mahi ɗon kadi foor hono noon o fawi junngo makko e Salde hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeenayyi e hayre hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati ɗum fof jeyi sababu mum ko faddade konu Cheikh Oumar Tall ngam hadde ɗum faade hirnani caggal nde o fawi junngo makko e ɗiɗo nokkuji kanko Faidherbe o siini politique maɓɓe mo mbiyata divisé pour régner fecci ngam jiñade e jappere ma e nder ɗum o sifodiri nanodiri e ardiɓe diwanuji funnange e hirnange Fuuta nanodiral hakkude maɓɓe e Abdoul Boli Kane mo Dimas ko ñande sappo e jeetati lewru juin ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeetati nanodiral hakkude maɓɓe e lamtoro Amadou Boubacar mo Foro ko ñande sappo lewru avril ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeenayyi e nanodiral hakkude maɓɓe e El Feki Mamoudou mo Damga sifa ko ñande sappo lewru septembre hirande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e jeenayyi ɗiɗo diwanuji fof jaɓi wonde e jimaji tubakoɓe Faraysi e on saha noon Fuuta ene wondi e dille kewɗe sabu Cheikh Oumar Tall ɗo hoore fonde ɗo nani nodda yimɓe fewde e jihaji mo o jogori huccinde e laamuji bamarankoɓe Ségu e Katta e wondude e fulɓe Makina nan mbaɗa yewtere heeriɓe e Cheikh Oumar ko ina tanno e capanɗe nayyi ujunere neɗɗo e wiide David Robinson heri faade funnange ngam nuuroyaade e fiyande Cheikh Oumar kan gonka walliti tubakoɓe Faraysi jokkude jannguji mumen e Fuuta ha tengti noon e gouverneur Jore Guilébéli juillet septembre ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e ɗiɗi e janvier ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati ngam jokkude dawrugol feccude Fuuta ƴele ƴele ko mbiyatno ko politique de démembrement du Fuuta dendaangal gouverneur ji nana peññini nden o fandare politique de démembrement du Fuuta feccugol Fuuta ƴele ƴele ɗum ɗon e jeeyano e fandare dowrore tubakoɓe mbaɗa jogino e Fuuta ha e yonta gouverneur Bruyère de Lemi ngol dawrugol ene gotti ñande nogas e nayyi octobre hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e nanodiral Galoya law e yirlade jaɓi wonde e jimaji Faraysi ñande sappo e nayyi lewru août hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e tati nanodiral gongal sifodira e almami Siré Baba Lido Diaba e fawade e ngal nanodiral jimandi laamu almami heddiran koye Bosse e Yeddiye
hiraale capanɗe jeetati e nder teeminande sappo e jeenayi gooto e ɗiɓe fuurankoɓe inde mum ne dowli no feewi on woni Abdoul Bocar tanum haali dundu jagorgal manngal Abdoul Bocar ko ngelliyange joom firnde tiimde joom faalaale tiiɗde to baŋnge dawrugol ko ɗum adannomo selɓondirde e hohooɓe fuurankoɓe ɓattondirnoɓe tubakoɓe ko wayno Ibra Almami Cheikh Mamadou Mamoudou e Ceerno Ibrahim Kane Abdoul Bocar ko ngelliyanke saliiɗo yimandi fare ko adi fof o luundinooma eraango Cheikh Oumar eerinoo ngam nawde sukaaɓe fuurankoɓe e jihaadi muɗum caggal ɗum o yedditi denndaangal nanondire e tubakoɓe siifnoo ngam feccugol Fuuta o saliima kadi no doole makko fonnoo darnugol ɓoggi téléphone hakkunde Salde e Matam Abdoul Bocar tuggude e hiraande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayi hebbini njambuuji e konuji tubakoɓe nder Fuuta tawi o molti ko gah e sengo ñaamo maayo Sénégal baŋnge rewo maayo Sénégal noddirteeɗo hannde Mauritanie baŋnge Mauritanie o hannde o ñande nogas e jeenayi lewru juillet ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayi wuro Kayel ngo Bomba subaka law tawi bombi ɗum ko laana koninkewa noddirtegal a sigal tubakoɓe ene tumno wuro Kahaydi ngo lembude Abdoul Bocar ko ɗum adduno ngon ɗon jamma ko nden ɓe jimi wuro Kahaydi ngo ɓe mbattugo laamorgo cercle mo ɓe noddirtuno cercle Matam Salde e darorde hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayi e goo tubakoɓe Sénégal kolliti pellital mumen folde Abdoul Bocar Kane kamɓe Fuuta kala to baŋnge hirnaange Kajoor e Jolof fof wolaama to baŋnge funnaange Alsinar fooli Segu e ɓernde laamanteeri Cheikh Oumar konuuji colonel Dot njooɓnaayo njim Fuuta fof ɓen jamiroje ene peeñi e ɓataake commandant gardinooɗo konuuji tubakoɓe e ndeer Fuuta ummorade Saint-Louis ñande ɗiɗi lewru janvier ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayi e goo on ɓataake ko ni lelonino la campagne que vous allez faire doit être une campagne sévère et non point une campagne de palabres comme celles qui ont presque toujours été faites dans le Fouta, car il faut, ainsi que je l'ai dit à Salde dans un palabre avec Ibra et quelques envoyés de Botéade, que nous fassions la guerre parce qu'on nous force à la faire de façon à en dégoûter, et la génération présente et les descendants immédiats à qui se transmettra encore vivant le souvenir de la répression. Men eto wattude ɗum e demgal meɗen hay so tawi suura heewani regade temedere dow temedere o wi janngugu jogorɗen yuɓɓinde ngu yo muus no feewi koto heddo e haala tan hono no kewɗen wadde e Fuuta ni sabu hono no kaaldumi ni e Ibra kamen nelaɓe boseyaɗu ɓe ndewalde parlade e dow meɗen eɗen poti fellude nde ha muusa beele ina wonana yonta hande o e yontaji garoji ɗi windande ndeɗe jejjitta walla windande nde yejjittaki
Konuji Colonel Dot Sabini e pura tuggude ɗiɗi lewru janvier ha nogas e jeenayyi lewru mars hiirande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e goho tawi hay jakkinare wootere hebbinani waɗi noon Abdoul Boubacar ngabbiti dow mawlima ko Idowish en mawɓe boosoyaɓe ɓe fof yelni perellaji mumen sabu men haabde ndeɗo haɗonde naftani ko ɗum waɗi tubakoɓe ɓe ɓesɗitinde nanodire hono traité ji ɗeɗe jiifodirno e mawɓe damga boosaji heddi yirlaɓe e lawol e lewru février ha mars ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e goho ɗe nanodire ina kollita jeggilare maɓɓe e jimandi tubakin ñande 5 lewru août ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e goho Abdoul Boubacar wara e sehende leñol safalɓe noddirtengol Frapitain ngol leñol jeeya ko e inde leñol ɓurgol mawnude yajje Idowish en wargo Abdoul Boubacar yaccini fandale tubakoɓe e dawrugol ngol ɓe mbiyatno politique de démembrement du Fouta dawrugol wadde Fouta ƴele ƴele ñande nogas e 5 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi e joyyi ɓe ciifi décret baɗɗo maayo Sénégal keerol hakkunde jimandi Sénégal e jimandi Mauritanie on décret noon adino ɗum ko arrêté mo 10 lewru avril hitande ujunere temedde jeenayyi e nayyi ko on arrêté waɗno maayo Sénégal ngo keerol hakkunde Mauritanie e Sénégal ɗum noon fandare maɓɓe nde fandare maɓɓe wiyetenode politique de démembrement du Fouta no ene wayno yettima wonno fandare maɓɓe ko feccude Fouta hen hunde wona e Sénégal jeeye e Sénégal ko heddi ko jeeye e Mauritanie ɗum noon ɓe gaɗori ko wadde arrêté ma ɗaccon hakke arrêté ko décret ɓuuri ɗum forde sabu arrêté ministre goto ne wawi wadde arrêté gouverneur ne wawi wadde arrêté maire ne wawi wadde arrêté kono décret no pamro ɗum ko ma jonde ministre uji ɗi kala gouvernement laamu ngu kala jooɗo eɓɓa hunde ne wiye ko décret kono arrêté neɗɗo goto ne wawi ɗum wadde ministre ne wawi ɗum wadde kono décret ko conseil des ministres jooɗoto waɗa décret jofnirde yewtere meɗen eɗen kirtina e fuɗɗode teminande 16 e gardagol Koli Peŋel Fouta wonino dowla mawɗo kewnoɗo doole kono e teminande 16 leydi ndi fuɗɗi nadde e caɗele hani leƴƴi goɗɗi ko wayno maroknaɓe e safalɓe ngari naati e dawrugol kam e faggudu leydi ndi e hirande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom goomu feeronde folli laamu satijeɓe sotti laamu almameɓe tawi fandare mumen ko artirde jaam ital e jeytare Fouta e gardugol almami Abdoul Kadir Kane
caggal nde o sanki e hitande ujunere temedde jeetati e jeeɗiɗi laamu almameɓe kañumne naati e caɗele kewɗe ha jibini caru e fotgo fuuta sa reewi nder nderiji e fiyande Cheikh Oumar jibini e nder ɓerɗe tubakoɓe jimgol fuuta tuggude ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e nayyi e peccigol leydi ndi hakkunde Mauritanie e Sénégal hay sinno jartinare Abdoul Bocar kelɗini non bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe terɗe dafule piral fulɓe e heɗiyankoɓe dafule piral fulɓe ko ɗum ɗo wonno ko ƴownoɗen e ko yowiti e lewre e jimandi Fouta Tooro oɗon ɗaccake so tawi wonko ngakki e yewtere he watata kala won jiɗɗon hen ne weñi oɗon ñaaga yafude eɗen ñaaji kadi bandiraɓe ɓe nde kettoto yewtere nde ɓurɓe en humpito ɓurɓe en gandal nan ɗo e dental he en jettiri ɗum Allah ɗum noon so tawi wonko nakki hen eɗen jottima bandiraɓe men ɓe nakkirko nakki hen ko nde tawno ngal ɗo dental wonɓe ɗo ɓe hono no musidɗo men Sow Samba Hamady wiyatno ni wona yewtanteɗo o yewritteɗo ɗum noon sokhna Hajirata Diama uddita dingiral ngal inchallah bandiraɓe ɓe naata hen kala joguiɗo ko ene ɓeyda hen bisimilla muɗum nde tawno en mbino e fuɗɗode yewtere nde bittowo ko jiilotoɗo jiilotoɗo ne tawi ɗo yitata fof yitata ɗum heddore ɗum ɗo ɗum noon haaldanno e moɗon ko musidɗo moɗon Abdoulaye Alassane Dia e oɗo kikiɗe talata 13 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo ete Hayre Mbara yo Allah rokku en walde jaam on calminama on kala kuɓal on juurama on jettama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eyyi ɗum noon machallah bandiraɓe dartole pinal fulɓe onon kettiri noppi moɗon machallah eyyi en jetti Allah en jetti yewtiyanke meɗen won kawmeɗen Abdoulaye Dia e ndeɗo yewtere e hande fattam lamɗe nde waɗi ɗo henne e dartole pinal fulɓe ko fate lowre e jimandi Fouta Tooro mbe sikki hande gandal dañama ɗo henne machallah gila tan e laamuji almameɓe ha heeɓi kadi jimandi tubakoɓe yewtere nde waɗi fayida hawnaki so tawi en kettude yima ma en gafte hen sikki ala bandiraɓe ndeɗo yewtere ko nde yewtere wande fayida yewtere kadi hewde jangde wande kadi gandal ndawal gadanal ngal en kettima kareeli hohoɓe meɗen e tubakoɓe ha heeɓi kadi peccoro Fouta Tooro machallah kadi en jewtino ɗo henne guilay laamuji sadikeɓe meɗen hande kadi yewtere nde kadi jokki kadi ha addani en kadi peccoro Fouta so tawi en ƴeewi hande ɗo fuɗɗori ɗo han ɗo gasniri ɗo en gandi kam wonko jangguden e ndeɗo yewtere ko heewi kadi wonko yewtere nde tindini en e gonka meɗen hande so tawi hande en ƴeewi hande
yewtere nde hande e gonko gonaka ɗo hande ha heeɗi hande ɗo jareɗen ɗo ma en tawde ko ɗum ummi ɗo koɗo woɗɗi yewtere hande nde so tawi en kettima no ka Abdoulaye no addiri ni e yeruji ɗi hokki kala ɗowri o hokki ɗon yeru muɗum ha e ƴogirɗe e ha e ɗo wittuno so tawi kadi a hettima yewtere nde ma andu kadi tubakoɓe ɓooyi yidde e jimde en so tawi en kettima tubakoɓe ɗoɓe jinno anniye mabɓe o wadde fuutankoɓe peccon peccon ɗon kadi so tawi en ƴeewi hande o ma en taw enen ken fecciɓe en goni hande pecce pecce noɓe pecciri Fouta Sénégal e Fouta Mauritanie sen ƴeewi Foutaji men wiye Fouta Jolof Fouta Maasina Fouta Tooro en ɗum fof ko pecce pecce ɗum jibinani en hande ha heeɓi hande laamuji meɗen hande enen e koye men hande ken fecciɓe taw ala ko fecci en sona ɓeɗo tubakoɓe sen ƴeewi hande e ɗeɗo jewte fof wonkoɗe tindini hande gargol tubakoɓe e nder leydi Fouta en gandi kam wona ɓuural meɗen addani en tan ko caɗele addani en ɓe ngari ɓe gaddani en caɗele ɓe ɗakkiti en kadi caɗele kadi gondaɗe ha hande ko nanɗo en e Foutaji meɗen sen ƴeewi ronkude hawrude kareli ɗi kaɓren ɗi fof ko tubakoɓe gadde meɗen ɗeɗon caɗele e ɗeɗon pecce taw kadi ala kadi koɓe gardiga kadi sona taw ko abbade ngaluji meɗen e yiddeɓe kadi jeyrude e ngaluji meɗen ɓe ɓooyi yidde funtude e futankoɓe sen ƴeewi joni kabla joni no jofnirɗum ni gardugol koli tengel nden Fouta Dowlino nde yano han kadi ha wattini han kadi ko tubakoɓe en jeeyi jimadi leydi meɗen ɗum noon en gandi tan kam garangal kam tubakoɓe e nder Fouta kam addani en tan ko caɗele Ablaye yewtere nde waɗi fayida no feewi mbeɗa jogii ɗo enne namdal mbeɗa yiɗno anndude holko addi kareeli tubakoɓe darɓe e Fouta holko adduno kareeli maɓɓe mi arta ka Ablaye jimandi tubakoɓe hay futankoɓe ɓene kamɓene kadi koɓe fecciɓe wone mabɓe jaɓɓe jimandi ndi e kalifani ndi woodi kadi saliɓe jaɓɓe ɓe holko waɗiɓe jaɓde e jebbilade jimandi tubakoɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dartole final fulɓe min fo eɗen jetta Abdoulaye Alassane Dia machallah eɗen mbiya yewtere nde wi lawol feewi wonno ko ɗum ɓuuru loppata bulu muɗum ko sawi ko hacca wattu machallah jomum ko waɗata ko en andi ɗum e ƴogirɗe ɗe o ƴetti ɗe machallah ko ƴogirɗe laaɓɗe kadi keñiɗe ko ɗum ɗo woni haalande yimɓe ko wawi dayde haqqille mumen tawa ƴettota ko tawa ko hunde lamde ɗum noon en mbiyambo Allah jarama o jarama feewi en nani en paami ko ɗum ɓenni eɗen jogii so ɗum ɓenni eɗen jogii namne namnal gadanal ngal kolimiɗa Fouta o nde tubakoɓe henti peltiti feccude Fouta ina wayno mataw ɓe gadori fof ko Podor no Abdoulaye Alassane wi caggal ɗum hanti ɓe ketti waalo barak hanti ɓe goni e arde mbera Foutankoɓe won jangu tan muusu ngu ɓe mbaɗi e tubakoɓe ha baccini ɗum ko namnal gongal ngal Abdoul Bocara Kane
faamama walla no paamirmi wonde mata kanko ɓuri fof salade tubakol ha addanen ko luurdude e almeɓe walla rewɓe e tubakoɓe ɓe ewo joni noon holko waɗi ko kanko tan goto ɓuri hen lattude lunno ngo namnal tataɓal ngal ko kanko Abdoul Kadir walla Abdoul Bocar mbiɗen o sanki ko tedde banggue diwan hawd funnangue to eno wari mboko leñol biyetegol dawa is ko toon sesta tafal ɓe wiyata ɓe walla fakde biyata sertat ɓen ɗon joni mbarimbo tan ko luural hakkude mumen e makko caggal nde o mawloji toon nde jogui fiyande kay heeɗi o ɓenni o fay toon mbar ko luural hakkude makko e ɓen ɗon addani ɓen wardem walla ko tubakoɓe jamiri yo ɓen mbarmo enen kadi jiiɗi kadi ɓeydina men ɗon ko marhaban min calmini min juurima machallah sinal full jamallana lema sinal leba tennal hango ɗon tampere kono en calminama min juurama on beltanama kadi en mbiyama Allah muɗum dande en calmini fof en juurima fof moƴƴere Allah e muɗum eyi namnal kadi gongal eɗen namni mawɗo ɓoggol ngol ɗum Abdoulaye Alassane Dia fiyande kay heeɗi nde wonde 1890 walla 91 holko nde jibinande kay heeɗi nde holko ɗum battine e jibinande kay heeɗi nde assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dartode final fulɓe on calminama e kuuɓal neddama dow ñagam doɗɗe bon hefe ko weltartan no fewi weltanade hono mawni men professeur directeur Dia Abdoulaye Alassane yeesere makko nde waɗi fayida no fewi kadi machallah machallah no fewi waɗi wonno ko ƴogaɗon ni ko hunde senide machallah yo Allah nurɗin gandal yo Allah nurɗin gandal wallahi yo Allah nurɗin gandal kono no tinnima no fewi machallah. assalamu aleykum ɗattole final fulɓe min calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on ñagama duwaw on ñagama duwaw on mbiyam kadi wayrude wona waylade wato ko hajiji toon tan kono machallah en calmini fof en juurima fof kadi machallah en kettimi yewtande hono rasul ya Abdoulaye Alassane machallah yewtande waɗi fayida machallah yewtere makko waɗi fayida andeni ɗo yimɓe ko heewi ko gandano machallah wonko haaji ɗo ko heewi hande minen ko ɗum min gandano ɗon jangoji ɗi e tubakoɓe jananno e meɗen ene kecci mina waɗi men kecci machallah ha tengti ko wayna kayeɗe ko haali ko hen foof ɗum fof minen komin gandani hen kono machallah min dañi hen famamoje machallah wiyama tan ya Allah nurɗin gandal lorkumo sak makko yidde makko Allah junno balɗe moƴƴina battane yo ɓoy joɗade ɗo mbaalana yimɓe machallah ko faati e gurdumeji muɗumen ya barkinde Allah e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jarama seydi Dia ko wona ɗum ko kadi machallah sohnaji ratani nenne koye machallah oɗoji ma mbaɗi fayida machallah namde ma mbaɗi fayida kadi machallah a weltanama salminama juurama a ñaganama Allah moƴƴere e janaki kala wonɗo gonɗen hen kala e juuɗe beltanama onon kala e goto o faka eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu datulesnel fulɓe on calnama on jirama ko wona ɗum ko mi arti kadi yeftude hono yewyanke meɗen o ko addi fo eɗen jara kadi hono baɗiraɗo ko Hajata Dia e jewɗi makko walla ɗum jewɗi meɗen Abdoulaye Alassane Dia noon Allah jarama kadi on jarama nde cuɓanɗen ɗen nde ɗo yewtere wande fayde labade e jewte kadi alhamdulillah eɗen jettama fewi nde wonno neɗɗo so tawi ala ko heddi sona ena adda
ko Allah lubi ɗum ko olande ngal ɗo fuude ngal ɗo gandal wonde hono julɓe yo kuutoɗo kadi yo gandu kadi vraiment ɗo ina wodno ɗum ko yesso Allah mawde kadi vraiment eɗen jettaɓe en jetta Abdoulaye Dia yewtere nde waɗi fayida en gandi hen ko heewi kadi vraiment en heeɓa faji ganduɗa vraiment moƴƴuɗi ɗi en gandano eyi donc waɗini en gandal waɗini en gandal waɗi en gattam min mbiyatamo Allah jarama o jarama yo Allah yettima moƴƴere yo moƴƴere tabaraka machallah ko wona ɗum ko enen kam eɗen gandi vraiment fulɓe kam gila Allah waɗi hen addi ɗumen ganduɗa hoore ma e aduna he eɗen gandi koye caɗele ɓe gontuno hakkude men ganduɗa ma e tubakoɓe hakkude men ganduɗa hoore ma e liɓɓi goɗɗi ha oɗo saha hande ɓe jaten ɗo no mbaɗam haaju so jawini ɗum noon kam ko hunde ganduɗa hoore ma wonde ko guila dawade ha ɗo ɗo jaten ɗo ewa kono noon alhamdulillah eɗen jetta Allah nde tawno eɗen jogui dartinkoɓe men ɓe ganduɗa ɓeɗo ko jangguɓe filde famde anduɓe kadi ganduɗa hoore ma issa ɗen jarni kadi kala mo tawno ko walla anda janggani kamɓe ɓe jangguini ɗum wonde ganduɗa ma ɓe gandine jomum kam wonde ɗum ɗo ene wonno e on saaha eyi ɗum noon eɗen ñaago Allah on yo Allah hokken sutur yo Allah hokken bawde sembe ha mbawen kadi ganduɗa hoore ma wadde ko poɗɗen wadde ko e nder batte ganduɗa ma nde ɗo yewtere noon Allah jarama kadi son machallah Abdoulaye Alassane Dia jarama yo moƴƴere en calmini en juurima machallah moƴƴere Allah e mawɗa bisimillah jaɓa ceerno Abdoulaye Alassane mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere komin Mamadou Bor hadarema mbuya aɗa selli wallahi en mbayidiri gila rooto wona selli nani nan aɗa wi aɗan huccide kasge wallahi enin ganda ko sur place to nokku ma e ko inchallah yeeso ma weeli wallahi je suivais ça presque par vocal ene weeli ene faɗni kadi ene hokka kadi gandal ene teeƴi alhamdulillah ene teeƴi ko ardi fof ko teyde nde e haala so teeƴi tan itti en donc machallah ko famama kadi Allah jarama yo Allah woppire doole ma donc mi salminima Seydi Dia merci bonni بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرا بأم جزء من جاستل بين الفل ونشمناما سلمنا الإسلام سلمنا الأنتم سلمنا القرص كثير من أوضح كثير ما شاء الله alkene barkendo ɗo ko jiɗon dow mum ɗo ko ɗum ko min juuri ɗum maaji Abdoulaye Alassane emo jiɗɗo rawiya ko yo faatu makko to hikka inchallah ɗum o juurgal makko jiɗɗo rawiya ko yo faatu inchallah on calminama on daltanama nde ɗum enni nde machallah ɓe mbi wano mbaɗa ni ɓuri ittuno mbaɗa ni ɗum noon en mbi Abdoulaye Alassane wano mbaɗa ni tan a wiyama noon haaju Nata Dia a wiyama annen wano mbaɗa ni tan feewi timmi yooɗi goto fof ɗo hettinanoɗo waɗi hen ko sikkanano ko ni saka noon mana haaji ina ɓuura mana haaji ko sikkano ko alhamdulillah rabbil alamin yewtere nde safi machallah weeli wa dakmi machallah no yiɗirani en jetti en mbima en manti machallah en jarfi ɗum noon wayino wayanno
yimɓe belto yuuɗini yuɗɗanno yimɓe maana ha joni belto firti tan ko yewtere nde timmi waɗi fayida humpiti ko heewi machallah humpitino ko heewi goo eɗen mbawi suggude e yewtere fodde eɗen faama mumen machallah fuutankoɓe ko ɓooyɓe e maana ha joni wonde hunde kono noon kadi ina keewi kadi hunde kadi heewi sustorade en paami ɗum heen ɗiɗi eɗen paama heen fuutankoɓe kadi ina ɓooyi kadi janfolirde ɗum kadi en paami ɗum mana ɗine e yewtere he machallah ɗum noon kam ko sifa aada sifa mana joni bani adama en tan wona e fuutankoɓe en paami heen ɓeeɗo tubakoɓe e rewan mana joni goɗɗo gongonduɗen hannde o ko gila ndeen mana joni oɗo rewan fewja no o wiini kanko mana joni dartiyanti men o sarde ƴelde fuuta waɗa ɗum ƴene tawa heen ƴenel wotere yalta e wonde nde ɗum kadi nani e fuuta kono kadi ko ɗum mata ina heeɓi fulɓe fof sabu ɗum ne heeɓi mana joni fulɓe guine ina heeɓi fulɓe mana joni maafe ina heeɓi fulɓe mana joni gonɗe ɗo ɗo fulɓe mbawi wonde fof mana joni ina heeɓi ɗimen sabu ha en jii alhamdulillah rabbil alamina nden ko fuutankoɓe tan mana ha joni kaɓateno walla kayen tan ɓurno haftade kayen tan ɓurno mana ha joni dartade ɗum waɗi mana ha joni on rewma rewi ɗumen ha joni saabu mana ha joni laamuji kaɗa laamorɗe kadi hay laamorɗe kadi kaɗa ɗumen eggina e nokkuji mumen en gandi laamorde tubakoɓe wonno ko ndar no ene ɓaɗi fuuta kono noon ɓe eggini ɗon nde laamu hanti sénégal heɓata indépendant ɓe paali nafaama muri kon eɗen gandi joɗɗade muɗum wonno kayne ko ndar kono nde laamu ari heɓede indépendant ari heɓede fatira mana ha joni machallah nofta to jiiɗen to ha woɗɗo men eɗen fuuta oten ƴellitade sabaɗo mana joni kadi so ɗumen fof ɗum ƴellitade yawata wonde en paami hen ɗum noon kadi noon ha jini saabu mana ha joni wurno ko région ngaji mamu en ko fuɗɓe meɓe gonno hen kono kadi kañumen nen ɓe keɓata mana ha joni indépendant faala mana ha joni to ganduɗen to Konakry en to yimɓe mana joni ɓaleɓe ɓe ganduɗa kewani salade no fewi ɗum noon firti tan ko ɗum mbeɗo min nande fuutankoɓe foti hen dañde mana ha joni haqqille ɓe poti hen dañde mana joni darsu mana joni duttodira noon an musidɗo telliɗo beela aɗa yowa mana joni callanɓe maɗa tawde min e callade oto callanɓe meɗe ma joni pilfirtidurde wooda ko mankini e gaddinaji men he inchallah jafoɗama wona tan ko wonde tan tawde ko min addi maɗa joni callade ɗum noon firti ko neɗɗo so a dañi mana ha joni koɗa tesko ɗum ko poɗɗa rentade hen mana joni ndeltoɗa ko poɗɗa ñembude hen mana ha joni ñemba ɗum noon enen fuutankoɓe enen foti ɗum dañde e ndeɗo winnande oɗo haqqille e ndeɗo winnande ɗum noon o ceernaji o jarama no feewi jarama kattude timmi ɓe jogui tan namdal ɗeɗo tufle saabu o haali hen wonde tufle kewɗe ɓe mahi ɗumen ɓe koƴi ɗon ko gam yidde hadde kulu Cheikh Oumar yo yurmede Allah woni mo tellade gayre beela wonɗo kulu Cheikh Oumar o haaɓe e mabɓe kamɓe ɓeeɗo tubakoɓe e mana joni e nder gole wone mumen taw wona tan gole wone ɗe wuyi ma nde funnadi to madi to taw won ɗo yanodiri e mabɓe ɗen gole wone ko hol en ko hol kitale e inɗe gole wonɗe tan ɗum hol fulguji hol fulguji godani hen hoore adande hay sini eɗen janana kam wattanno ful ngu woti ko tubakoɓe inchallahu ɗum noon fuutankoɓe dañi haqqille saabu oɗon gandi almameɓe tiiɗino cari diniyankoɓe tiiɗino cari ewa enenne koye ɗum tan manajini haalde wona tiinoɗen tiiɗen tiinoɗen ganden koye men tiinoɗen mana ha joni ballen ko gonɗen ko ɗum jarama accon heɓɓe fof ko manki hen kala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu terɗe dartol e pinal fulɓe en calmini fofof
en mbaɗi calminaade ɗi e juuɗe hooreeje o duuɗal ngal Abdoullahi Dia ko hono noon e hooreeje teddungal Ceerno Sow alhamdulillah en dañii ɗo ɓeydaare mawnde nde wonnoo ko ganndo haalata kadi o haalani en ni ɗo itti ko heewi ɗum de sababu o fammini kadi o udditi alaa ko joganiɗen sona o jaarama yo Allah nurɗin gandal ngal bijahi sidil wujudi junna balɗe ɗe mbiɗa wiya en tan walla mbiɗa wiyamo tan holto en mbayrata dingal ngal no feewi sahaa fof hay sinno ko yewtere waɗanode eɓe mbawi arde mbaɗa hen commentaire seeɗa so yiiɗi ɓe pawa hen ɓe pawta yewtere nde sabu ni ene softina ko nandi anen ene rokka min kadi tinnare tigi yidde tarikh e ɓeydade e yidde littu o jarama yo Allah ɓeydu mbaw kaka Sidi Dia ko heddi noon ko lowre mawde yaanje o memi ɗo kono ko haali kone waɗi ñamri ene yuɓɓi fof ardi eɗen jettamo no feewi sabu laaɓa makko nderagu e andude golle makko soko tawi o wawi wadde ngoɗo witto ene wayno ko tinnare mawde wonandemo sabu koye mbiɗa andi koye dépôt brevet ji gona baccalauréat wona ɗum noon mudir soko tawi wawi wadde hunde e o sahaa joni firti ko tinnare mawde eɗen jettamo nder ɗum ɗon Allah jarama o jarama Seydi Dia merci jamminiren moon musidɓe sehilaɓe jeyaɓe date final fulɓe so Allah de Allah jarama on duwanama on ñaganama Allah kadi jiddi balɗe battane moƴƴe yewtere nde hannde kam ne tawno alhamdulillah ne sella kadi weyngo ne seɓori min keɗima yewtere denɗi no feewi Seydi Dia yalla nurɗi gandal ngal yalla selin kadi sembina heɗama no feewi kadi weltama no feewi kadi famama no feewi yalla nokkumen nande jabde masterate ko waɗa woni ko hen yalla ɓeydu huffirma kadi amin ketti kadi arda ko kadi yeeso e namde ɗe kadi no ko fayi ko commentaire an ɓane keɗi kadi inchallah ko musidɗo moon silo jonggol e sisan jama jamale moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓedda sole final fulɓe on calminama onon kala kuuɓal on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere onon gadde hakke en dañani nasude hanki nde tawno nokku ɗo gonɗen ɗo kutotoɗen ko réseau orange mo Sénégal sababude dille gonɗe toon ɗe réseau kuppino hanki réseau Moritel o faafani to nder wuro to ko ma jaaha lycée ga dow ko ɗum waɗi yewtere men hanki de mi wawani wadde ɗum so wona ma jaami lycée nde ngayni kadi dartumi galle réseau o yamirani mi yomi hetto jewte ɗe kala saka noon kadi jaabade sowona tawa jamma wonde woɗɗoyi mi wawi hettade
sokhna Hajarata Dia en calminimo en juurimo momo en jettimo kadi lawol gongol en jetti kadi hono ni men Mouhammad Siraji Wan mo ganduɗa ene wallita en to banggue jeyngal to e ɗeɗo alluje narɗude ngam tintinde en jewte ɗe kono tolno e duuɓi ɗiɗi joni omo gollo ngal ɗon gollal eɗen jettamo kaddi jettor ko hono noon kadi jettiten mawɗo meɗen Dia Haruna gonɗo to Rosso professeur e gollal mantingal kadi ngal o golloto duuɓi ɗiɗi joni ko dingiral ngal sosa omo rendina en leppi ɗi beele ene wemna enregistrement o kadi ene wemna kadi ene yettina kettuki ɗum noon kala ko mbawɗen moftude e leppi dartore pinal fulɓe ko sababude Allah e nelaɗo mum e sababude makko ɗum noon ko kanko woni mémoire vivante leppi dartole pinal fulɓe en jetti kadi dendagal terɗe dartole pinal fulɓe heeɗiɓe yewtere nde ɓe cuwa heɗade fof en calmini men juurima men en kettima ono mbaɗi men Hajarata Dia ko hono noon kadi kettoriɗen mawɗo meɗen Abdoulaye Ba mo ganduɗa kadi koye jagge cohde dartole pinal fulɓe surtout en sembinde en eko mbatten ko ko noon banimen debbo Fatimata Alkane Diop en kettima ɗum en kettima mini meɗen Diop Ahmadou Alkane giɗi men Hammat Ba mini meɗen Ramatoulaye Dia mawɗo meɗen Mamadou Bocar Ba walla ina hen mbiya Mbuya Bocar Ba e mawɗo meɗen mawɗo dingiral jeeɗo sababu ha dingiral ngal sosa o en jettimo no fewi en keɗi kadi jurgal ngal Allah jarama o jarama hikka kam ma woto ko waɗi neɗɗo ko wona fodde layi aji ɗum noon en jettimo no fewi en jetti kadi hoto dende miɗen Thilé Déme enen coynoɗo hono banimen debbo Aissata Moulay Souleymani Won Mouhammad Siraji Wan Yaya Djiby Seck onon fof on calmina Oumar Sidi Ba onon fof on calminama on juurama on jettama on beltanama ɗum noon mbeɗa artaɗo seeɗa e namde ma en ero jabade ko Allah andini en ko manki en fof kadi eɗen ñaaji bandiraɓe ene ŋakkita ɗum sokhna Hajarata Dia o wi holko addi kareɓe tubakoɓe ndar e Fouta eɗen cittina tan so Fouta e so wona Fouta woni fandare dow rowre tubakoɓe e nder jimani ndi woni fandare mabɓe hen dow rowre ko fawde juuɗe mabɓe e ngaluji ɗi gila noon e leyɗele demeteɗe ɗe ha e remru wattendu hen ndu ha e oɓirɗe mbaɗe ni jamde ko wayno kaŋŋeji kalisaji ko wayno pétrole e ko nandi hen gaz ɗum ɗo fof eɓe jiiɗi fawde hen juuɗe mabɓe ko ɗum woni fandare dow rowre e colonisation eɓe bawta hen fandare goɗɗe wonde pinal mabɓe ngal ɓuuri ƴellitade civilisation mabɓe ɓuuri ƴellitade ɗum noon eɓe pori kamɓene sarde civilisation mabɓe o nde tawno ɓe mbaɗi ko kamɓe tan woni yimɓe ko pinal mabɓe tan woni pinal eɓe pori ene farla e mabɓe ƴettude pinal mabɓe ngal ɓe jaamina ɗum ɓe parla ɗum e dow pine keddiɗe ɗe fof ngam jimadi mabɓe ne ɓuura jaldade kono noon woni fandare adonde nde ko fawde junngo e ngaluji eyyi so yewti ɗum to banggue yewtere to min gettima teddugal min jarnoma kadi an Abdoulaye Alassane e waɗi no gowɗa wadde musidɓe ɓe mbimi wallahi ko ni tigui mbaɗannoɗa ko en jarni hen kadi hono doom bawi men hono banimen debbo hono Hajarata Dia kaynene e ɗownguji muɗum ɗi waɗata ɗi machallah e coftal makko kadi e duɗal he en jarnimo hen
so ɗum ɓenni to baŋnge yewtere to nde nafi men no feewi findini meɗen nde wonno ko ɗum duɗal mbiɗen duɗal ngal ko ina jogi almuɓe muɗum minen koye almuɓe muɗum min jeeyno tawi ko alluji amen ɗe darti noon joni kadi ɗe ɓamti min naftirima ɗo no feewi yo Allah yomma moƴƴere mi jahi seydu wéjeur yo Allah nurɗen gandal ngal bismillah rahman rahim sallallahu ala nabiyil karim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh daratol estinal ful dendagal mo tonggode muɗum woni ɗo e mo tonggode ɗum wonani ɗo on calminama salminago l'islam ngo heertaki hay goto eyyi en ndiwni salminago noon e hooreji men tedduɗo hono Abdoullahi Alassane Dia noonne kadi en teddiniri hen kadi hooreji teddungal o hono Abdoul Adama Sow eyyi en calmini hen dendagal yimɓe no mbiɗen ni jekkiɓe ɗo eɗen cifta hen kadi hono musidɗo meɗen ko ciftinɗa min joni hono an Abdoullahi hono musidɗo meɗen ko Samba Hammadi Allah ɓuɓandu wallahi so tawi Fouta woni haalede kala gandunoɗomo hay sa siftinani ma haqqille muɗum addumo inchallah ngam golle makko no mbiɗani yo Allah yombo moƴƴere yo Allah ɓumoye makko eyi mataw joguin hen tan ko weltare meɗen hen ngam dañde men hen famamuye e ngam kadi ɓoggol ngol ko dartino ko kadi jewteɗe kadi ko ngari ko kadi beltini yimɓe alhamdulillahi rabbil alamin ko wona ɗum ko to banggue haareji no mbiɗen ni fuɗɗori ko waalo barak tuuba kono ara ɓe poola toon yawti fay Podor beele ɗum ɗo on saaha tawi ko ɓe ummi yimɓe no ina gone juɓɓude laamu almameɗe mate yimɓe ɓe gowani kayen fof tan mobilisade ngam falade ko geɗe mbawi ni jinmi wiide ko mate ɓe meeɗi jogade miijo tuggude tan damga ha diwanuji jeetati fuusɗe ha yetto sowa ɓe ndenta kamɓe fof tan ɓe palo tuuba koɓe paama oɗo woni koye ko deful daade maayngol yiiloto kamɓe fof ɓe mbaɗa tan darde wootere miir goto kamɓe fof ɓe ndendeta doone maɓɓe palombo jelo toon beela miiru ɗum miijade wadde walla meeɗani wadde holko haɗi ɗum eyyi kadi e on saaha hono diiniyankoɓe meɗen hono yimɓe Cheikh Oumar wonno funnague ɓe ina gone jihadi barakallah on saaha eɓe tiiɗi noonne kadi kay hayɓe ɓe kaɓannoɓe ene tiiɗi beela ɓe meeɗani miijade ruttade ga ɓe janta e Fuutankoɓe ɓe palo tubakoɓe ɓeɗo ɓuuri wonde hafir to ɓuuri wonde goƴa to banggue mi cikkuy mbeɗa meeɗi won miijo ne meeɗi min jinmi wiide tan ko wadde fulɓe ɓe meeɗa hono Fuutankoɓe meeɗani rentude kayen fof tan ndendina doole mumen tan kaɓo tubako ngal batu miiɗi wadde hay sinno tan waɗa ha gasa tan facile c' est à dire bono wasa wadde walla meeɗani wadde eyyi andi kadi ɗo Abdoullahi Sambo namimo ɗo nama kon kirno ɗum namade won noon haaleten o Abdoul Bocar Aldum beela koko safal ɓe mbari ɗum walla ala ko ne wiye ko won moltiɗo ga e koreji mi yeehi waro yimbo uppata ko tubakoɓe mil ɗum walla ko nandi hen ɗon wanno jiɓoye e kadi tawi safal ɓe mbari taw ko tubakoɓe mil ɗumen min cikka mate on saaha tawi safal ɓene batti ka en habde tubakoɓe on saaha tawi ko nden maltodiri e tubakoɓe beele ɗum tawi taw puɗɗima maltodirde tubakoɓe nde wonno e leeɓe mbiyata ɓe puɗɗi saccude déclaré ɗa to ko hedde 1903 eyyi mbeɗa ɗon enen mbeɗa yiɗi hen andude on saaha nde tawi safal ɓe ka en puɗɗima wododirde tubakoɓe walla tawi cuwa
daran jaran ko weltare tan ala ko ɓeyda hen kam kono noon kam naftarama kadi simbinde tan kadi ɗum ɗo eno nafta yimɓe no feewi yawa mashkour on jarama ɗum noon sen garti ga henne e fuuɗa eɗen teski nde tubakoɓe puɗɗi nadde nde haqqillaji mabɓe ɓuuri hedde ko e dane maayo ngo nokkuji keeɗi e dane maayo ɗi postoji ɓurɗi mawnude gonɗi e dane maayo ɗi ko haqqillaji mabɓe ne hen ko wayno Podor ko wayno Matam ko wayno Salde Sébégout ko wayno Kaheji e ko nandi hen holko saabi ɗum ko goo maayo on ɗon saaha dendagal yangatta ko laaɗe jahoje e ndiyam ɓurno wawde hutorede on ɗon saaha oroji e train ngaji ɗi jogiɗen hande ɗi paafano no feewi dendagal ɗannorɓe walla ko ina nawa marchandise koye laaɗe jahoje e ndiyam ɓurno wawde hutorede ko wayno batoji navigation maritime walla ko wiyete ko navigation fluvial ndar ha Bakel ko laaɗe nawata marchandise ko laaɗe kadi nawata yimɓe ɗum noon soɓe pawani juuɗe mabɓe e diwan dane mayen ko laaɗe mabɓe ɗe mbawa yaade no hannirta ni tuggude ndar ha Bakel saabu laaɗe ɗe ko kañƴe nawata marchandise dendagal ko tubakoɓe Faranse gaddata to Europe e koɓe guittata ga eɓe nawa Europe rewata koye laaɗe he ummorade ndar faade Bakel ummorade Bakel faade ndar ko ummito mabɓe ho ummoro ko ndar faye Bakel donc rewaɗe e escale uji he eɓe jogui escale uji e ko ummoro e men ko faade mabɓe ko ummorto ko Bakel faye ndar ndege noon soɓe pawani juuɗe mabɓe e maayo ngo ene wayno jiimadi mabɓe wawa jogade manam woni fandare nde ko contrôle de la navigation fluviale sababu ɗimmo o dane maayo ngo eɓe gandi ne waɗi leyɗele galɗuɗe en kaali ɗum leyɗele belɗe ɗeɓen remde ɗe ganduɗa enen ndemanen hen ko ñamele meɗen ko wayno gawri ko wayno makka e ñamdu sosoɓe ndu ko wayno ñebbe e ko nandi hen kono kamɓe wona ɗin ɗon remruji himmiɓe ko remde ko wayno sukara ko wayno café ko wayno cacao nde tawno ko ɗum ɗon woni ko wiyete ko les culture commercial remruji ɗi ganduɗa woni fandare nde wona ñamde tan yarde remruji ganduɗa woni fandare muɗum ko dañde hen ha heewa ene yeyta usine aji pewnoji hunde taw fewnita ɗum ko ɗum ɗon ko ɗum waɗi fandare mabɓe ɗimmire nde ko fawde juuɗe mabɓe e leyɗele ɗe nde tawno eɗen gandi leyɗele ɗe ko hunde mawde no feewi kala nokku ɗo wanno jeerende ɓe jawani yaade toon ko wayno banggue rewo Mauritanie o ɓe ɗetani yidde yaade toon nde tawno ala koɓe ɗaminino toon ala koɓe cikkuno woni toon ko ine fayidini e ko ine addata toon ɗum noon holko addanno tubakoɓe ndar hebbinde karimu mumen e Fuuta woni fandare nde ko ɗum ɗo eɗen mbawi fawrude hen kadi fandare tahɓire tubakoɓe no puli l'islam eɓe ndenti dendagal yimɓe kala serende noddannoɓe islam ɓene ɓe kuli ɗumen nde tawno koɓe jara ko woni fandare mumɓe ko politique d'assimilation wattude en koɓe goni ko noddoɓe islam ɓe ene luydi ndeɗo fandare koɓe jara ko fandare mumɓe ko wattude en chrétien ji ni soɓe dañi fandare mumɓe ko wattude en koɓe goni ko e seere men noddanno en ko yen keddo e diine meɗen yen kaɓe mabɓe e inde diine ko ɗum waɗi ene jeeya ko ɓeɓe ɓurno hulde ɓeɓe ɓurno rentade ɓeɗo seerenɓe ɗum ko gueɗel tahdiɓen ngel caggal ɗum en kettima yiyande mawɗo meɗen Abdoulaye Ba
yiyande ma yettima waɗi fayida no feewi teskima ɗo teskiyaji baɗɗi fayida wonde ko gure dawne maaye ɗe e ɓurno tubago ɓurno wasde haqqillaji mon ko ɗin diwanuji en kaali ka baaba o joni ko wayno Podor nde ɓe kaldire waalo Brak nokku ɓurɗo ɓaɗade e waalo Brak Podor ne jeeya heen mbiɗa beele fuutankoɓe ɓe won jannguji ɗi mbanno e tubakoɓe ha battini e nder yewtere meɗen en kolliri wonde e kala saaha fuurankoɓe enen jananno e tubakoɓe kono noon jattindare Afrique naaɓe e kuuɓal ha teŋti e Fuuta e teelal e telɓini ɗum ko tubakoɓe ɓuri jogade doole kaɓirɗe muɗumen ɓuri doole e kaɓirɗe ɗe joginoɗen ɗe ko ɗum waɗi hayso tawi e Afrique naaɓe ene jaranno e tubakoɓe tawi wonde kono annama guérillaji sella doga e ko nandi e ɗum des attaques ko wiyete ko des attaques e yeewi ɗo fuurankoɓe jani e laaɗe maɓɓe nde tawno e paami laaɗe ɗe ko kañum woni ɓernde faggudu tubakoɓe nder dande ma so tawi ɓe jani e laaɗe ɗe tan moɓe yiɗi faggudu tubakoɓe dande ma heewi koɓe jani e laaɗe tubakoɓe dande ma heewi kadi koɓe jani e ɓoggi téléphone ɗi sabu ɓoggi téléphone ɗi ko kanji addantuno tubakoɓe jokkodirde gila nder ha Bakel on tawa téléphone wayani no wayi hannde ni wona satellite ko téléphone ɓoggol sa tagui ɓoggol tan téléphone kuppat ɗum noon wonno fandare mabɓe e tajje ɓoggi téléphone ɗi ko beele tubakoɓe e mbasa jokkodirde donka jokkodirde gila nder ha Bakel donka jokkodirde ko wona ɗum ko ene waɗi jattinare wonde ko jattinare to banggue idéologie jattinare dawrugol ummorade e seeremɓe meɗen hewɓe seeremɓe meɗen hewɓe kañino en e jotodirde e tubakoɓe sabu so tawi en jotodiri e mabɓe eɓe kuyi hooren gontude koɓe goli ko mbiɗa kadi beele lulno ngo ko Abdoul Bocar tan ɓurno hen laaɓtude hayso tawi wona kanko tan de en mbawa haalde jattinare e Fuuta taw en innani Abdoul Bocar Kane mo ganduɗa hay tubakoɓe ne koddirno so tawi ɓe keeɓi dande makko ene wayno ɓe keeɓi Fuuta gouverneur Kanar hitande 1980 walla 1980 yino quand Abdoul Bocar est absent la paix règne de Bakel à Salde so tawi Abdoul Bocar ala ɗo jamne ñalla waala Bakel ha Salde ndege noon tubakoɓe ne koddirno wonde so tawi won goɗɗo jattinina Abdoul Bocar kam ko kañum woni hoore jattiniɓe ɓe so tawi ɓe keeɓi mumtude Abdoul Bocar Kane ene wayno moɓe dañi jam beele wargo makko ko saratiɗe en tan pewji ɗum walla beele ko wondude ɗumen e tubakoɓe Abdoul Bocar kala nde waɗi janngu to banggue nano maayo Sénégal ngo hono banggue Sénégal o takkittu o faara ga o monto e leñol safal ɓe wiye stratégie en hay ga e diwan Brakna Sidi Eliane omo hewno montade mumen kono stratégie en ɓe kam ɓurno wonde alliéji makko o lurdani e maɓɓe ko tubakoɓe mbaddi malde e safal ɓe stratégie en yo mbaɗ feere mbaramo beele Fuuta ene deeƴa won wiɓe ni hay kalisaji ɓe jeeni ɓe mbi kala baramɗo ɓe Abdoul Bocar eɓe jogani ɗum sabba nanngam o
ɗum noon wargo makko ñande nayi lewru août 1891 jafoɗon ujunere temere jeetati capanɗe jeenayi e goho jeeyi sababu muɗum woni caggal muɗum ko tubakoɓe hayso tawi eɗen nganndi warimo ko biyete ɗum ɗesman ko jaɓa ko mbaɗum walla ɓi cawndiɗo no Mouhtar woni Mouhamed Seyni goto e ardiɓe leñol stratégie en ko on wardimo junngo muɗum kono noon caggal gonɗon wargo tubakoɓe nanɗon moƴƴini ɗum noon mbiɗen hayso tawi ko Mouhtar wol Esman jeyaɗo e leñol stratégie en warimo woni caggal wargo makko ko tubakoɓe farayse sabu mumen famde so tawi ɓe keɓanimo so tawi ɓe mbaɗanimo ene wayno ɓe mbatta ko wiyete ko pacification de Fouta deeƴnude Fouta koɓe kalno ko yiye latino sabu ko ma Abdoul Bocar wara nde Fouta jiima ko nden Fouta jiima tigirgirgirgi ɗum noon so tawi en mbi Abdoul Bocar ko kañum woni tigirgi ɓernde jattinaare Fouta en gofaani sabu ko ɗum woni ko woodi ko kono noon caggal makko Baydi Kacci Fam e diwan toɗo ko fuɗɗinooma renndinde Fuutankoɓe ngam hirjinde ɗumen e jattinaare ngam hirjinde ɗumen e riwtude njimaandi tubakiri e haani ɗum addani mo warde commandant adoritan nde men mbaɗi yewtere heerinde e Baydi Kacci Fam ñande ɗiɗi lewru septembre 1890 dande makko taƴa kanko e wonjiɓe makko ɓe o tumdono e wargo commandant adoritan nde men gartoyal ko wona ɗum ko ɗo e diwan law ceerno Samba Diarna Diack kañumne mahi saka mawɗo fort mo ngannduɗa wonno fandare muɗum kañumne ko jattinade hadde tubakoɓe nadde e Fouta ha tendinode diwan law e ɗonne kadi en jiino ɗum gasiri men mbaɗi yewtere heeride ko wiri e Samba Diarna Diack so tawi en dañani wadde yewtere eɗen jogui leppol ngol ngannduɗa wanno ɗum ko jayre pinal Oumar El Hadj Thiam men faw lefol ngol kettoɗen tiguirigui gurdam Samba Diarna Diack mo ngannduɗa kañumne wonko golluno gollinoma golle tidde ko yowiri e jattinare e ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɗum noon ceerno Abdoulaye Ba jattinare fetti e fannuji ɗiɗi jattinare no ngannduɗa jomumen ƴetti ko ferellaji kono ne waɗi jattinare wonde kadi jattinare nde ngannduɗa ko CRMɓe jattinare idéologique donc liste ko fannuji ɗiɗi waɗi liste armée et liste politique donc parallèlement à la liste armée la liste militaire ene wannoon kadi une autre liste une liste politico religieuse CRMɓe Fouta ɓe no ndidorino ko ɓuri heen heewde eerima Fuutankoɓe kono jaɓa likondirde tubakoɓe yo calo yobde lembo yo calo nanu yummon école yo calo jiimandi tubakiri eɗen dutano namdal sokna Hajirata Dia en jejjirino en ɗeɓi yejjidde ngal holko waɗi jaɓɓe jiimandi tubakoɓe holko waɗi ɗumen jaɓde jiimandi ndi kala ko jiiɗa ko waɗi wooda jaɓɓe wooda saliɓe ɓe wonko calori kono jaɓɓe ɓe ko ɓuri heewde wonko jamɗi ɗumen taw ko jamnata ɗumen taw ko intérêt ji men hujjaji men jeeriɗi nde tubakoɓe ɓe ngari nde wonɓe ɓe jiɗi lamminde ɓe joƴƴina ɗumen ɓe mbaɗi ɗumen nde collaborateur wooda ko ɓe dokki ɗumen to baŋnge costoji wooda avantage uji ɗi ɓe dokki ɗumen ɗi ngalano ko
ko ɗum waɗi gonaniɓe collaborateur uji mbeernaniɓe faandade maɓɓe ɗe jaynaniɓe laabi kolliɓe laawol ngol ɓe ndewata haɓe jiima Fuuta sabu denndaangal maldeji ɗi tubakoɓe mbaɗatno ɓe mbaɗi ɗum ko e hohoɓe Fuutankoɓe walla won e hohoɓe Fuutankoɓe so tawi en kettima yewtere pillirgol gurdam Samba Diarra Nandiack ko gonga ko tubakoɓe mbaɗi ɗum kono noon e wondude e hohoɓe Fuuta e on ɗon saaha men gartoy hen inchallah ɗum noon wondunoɓe e maɓɓe ɓe gondiri e maɓɓe ko sababude ko kamɓe mbaɗi ɗumen ko goni ko sabu eɗe jejjiren nde ɓe jiimi Fuuta ɓe cosi ko wiyete cercle uji cercle way kono région hannde ni ɓe cosi ko wiyete sud division way kono département hannde ni e canton ŋaji commandant de cercle ko Touba wonat ɗum chef de subdivision ko Touba wonat ɗum kono chef de canton ko gooto e ɗiɗɓe nokku o ko kañum wonata ɗum ɓen ko kamɓe mbaɗata ɗumen kadi so ɓe mbaɗima aɗa jogii avantage uji kewɗi ko aɗa deƴƴira ɗum waɗi wonduɓe maɓɓe ɓe gondirno e maɓɓe ko sababude humnude hujjaji men keeri salinoɓeɓe ɓe calorinoɓe ko sababude rende hujjaji leñol hujjaji rendo ɗum on luwa haajunu kañum yaha toon e aduna e haajunu ɗum toon yaade aduna he ceerno Abdoul so a salminama a juurama ene wayno namdal ma yettima beele tubakoɓe mahirno foruji ɗi ko gam hadde konu walla koniji Saykou Oumar tellade ga beele wonɗo Saykou Oumar felɓodiri e tubakoɓe Fuuta kala ɗo tubakoɓe mahno foora ko wayno Podor ko wayno Matam tawat koɓe kuli janguji ɗiɗo mbawi ummorade ɗo fof no camp militaire wayi hannde ni kala ɗo laamu waɗi camp militaire ene testa ko sababude fayide maɓɓe e hunde soɓe payi hunde ene kewta e nokku walla en jogori kewde e nokku ɓe mbaɗa hen camp militaire tubakoɓe ne kala no mahno foot tawa koɓe kuli janguji ɗo mbawi ummorade ɓe fof konuji Cheikh Oumar dañani felɓodirde e tubakoɓe nde tawno nde Saykou Oumar umminta fiyande muɗum nde yihane ummina fiyande muɗum tawi hankadi fédérateur jiimi Sénégal tubakoɓe hankadi kuccani jimde Fuuta o wawano umminde fiyande e nder Fuuta kono noon dendagal recrutement ji ɗi waɗannoɗi koye nder Fuuta waɗi ɗum ɗon hulɓini tubakoɓe no feewi yimɓe ɓe o ƴetti ɓe fof ko ɓuuri heewde ko gila gaha o ƴetti soldateɓe ɓe ko gila gaha gure Fuuta ɗe fof no ndiɗorino ala ɗo rewani gam noddude sukaɓe sagataɓe yo ngar janta e makko jaada e makko e jihaade nde wonno noon ko haalantaɓe ko haala nato e noppi ngare jaade am e jihaadi kala maayɗo aljanna mum koko fari ko garanti ko waɗa garanti sukaɓe Fuutankoɓe hewɓe jaɓi ɗum gonɗini ɗum jaɓi jetude ferellaji jaada e makko kono noon Elhadji Oumar Fouti felɓodirani e tubakoɓe nder Fuuta o felɓodiri e tubakoɓe koto diwan Ségou to hani jooɓi hitande makko ñande 12 lewru février 1994 nokku no wiye Bandiagara ɗum noon golwal e Cheikh Oumar e tubakoɓe fof ko to e diwan Ségou e diwan Massina Mali hannde o ko toon Cheikh Oumar felɓodiri e tubakoɓe assalamu aleykum on lawol gongol en calmini en jetti hono mawɗo meɗen denɗi men Ba Siley Amadou na hande makko nde en jarnimo kadi tuurde o famani en gantuji ɗi gonduɗen ɗi kono ɗum fof wonde so Allah jaɓi inchallah min eto ko fayi arde
beele diniral ngal ene wasa yewirde no ngal yewiri oɗo dumunna ni kono gacca hakke noon ko liggeyaji ɗi tan mbano noon kono inchallah ene wawi noon koydi men mbaɗ jewte tartol men mbaɗ jewte kinal koɗo men hannde e jewte gooɓe diine ɗe fof gooɓe diine ɗe fof so Allah jaɓi en jejjita en mbaɗɗum no hannirta noon yiyande ma yettima Allah jarama a jarama seydi Ba. Assalamu aleykum dartele final ful salmini juuri mardum Allah maɓɓe rewni salminani ɓe président men dede men ja Abdoulaye yettiɓe salminami ñagoɗima teddugal kofawo ɗum teddugal dartoɗe final mi juurima ɗum ñaadima yafuya hanki nangen tan hanno kam naade kono machallah Allah newni fof wayno wiiri no nder Abdoulaye ɗirni ha ɓuuri tawi machallah alhamdulillah dañi hen faamoy kadi koye jangde tan koye jangde tan min goɗɗi yalla newni fof fewna fof foma Allah newni inchallah Allah ko karimi on jarama moƴƴere noon. Assalamu alaikum mawɗo Jammata Boubou a salminama a juurama a yettama kadi a weltanama e darde mantinde nde dañɗa e wurnude dental ngal mi yettima yiyandema laftude wande fayida e namdal ma ngal ganduɗa ko namdal tigirigi ummingal e haqqille kesɗo holko haɗi fuurankoɓe fof rendude wona neɗɗo goto calo jimande ndi e on ɗon saaha ko kalɗa ko ko ɗum tigi fonno wonde kono noon ko haɗi ɗum wonde ko ene wayno le en kaali ɗum e fuɗɗode yewtere nde nde tubakoɓe ngari nde ɓe tawi ko fuura ene wonde caɗele taw to banggue lamanteɗo ɓe tawi ko laamu ala hay sino tawi e bindol tan laamu amami no woodi kono noon autorité muɗum sulka muɗum ene wayno tabirani e kadi ɓe tawi kadi ko fuura ene woni e kareji hakkude muɗum e marafnaɓe kareji hakkude mum e safalɓe kareji hakkude mumen ni haa ko addi ɓe jeyaka e Fuuta ɓe naata e Fuuta ene gonda e ɓe gonda e ɓe gonda e ɓe ga ko on situation ɓe tawi ko ɗum waɗi situation moɓe tawi o ene walliti tigi rigui jimande sinno ɓe tawno ko Fuuta ne wayno jamanu Abdoulkadir Kane ene daga ko mbiɗa wona ko wona sinno ɓe tawno ko Fuuta ene woni e jimandi mbaɗono kori teŋella e on ɗon saaha sinno ko on saaha ɓe garno ko mbiɗa ko ene wawno laatade kono noon ɓe tawi ko Fuuta ene woni e kareji foɗodiral jafere kareji hakkude nokkuji haa ko ɗum saabi ko wiyete ko ande gertude ko ɗum wonno toon ɓeene ngara ene mballa ɓe e contre ɓeɗo ɓeene mballa ɓeega contre ɓeega on ɗon situation noon ene walliti cubakoɓe ɓe e jimɓe Fuuta ɗum noon mi salmini on mi juurima on Aissata Moula Haydara mi soynimama ɗo mi suwa hettade firma ɗum noon momi artoyi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe dartole final fulɓe on calminama e machallah en beltinima dendagal tan mo tonggode muɗum fini ɗo en beltima kadi e telliɓe ɗo kadi kulli kadi welama mumen kadi gaddi hen kadi ɓeydi mumen kadi baɗɗe fayida machallah eyyi machallah ka Ablaye jabuli ɗe nanama kadi ɗe pamama yalla nurɗin gandal ngal en paami tigi ko waɗi hebbinde ɓe e kareli tubakoɓe ko waɗi ɗumen hebbinde kareli e Fuuta meɗen en paami tigi ko tawno ɗum wadde ko
en paami tan ko waɗi ɓe hebbinde kareeli e Fuuta meɗen ko ngaluuji ɗi ɓe ngarani ko ngaluuji ɗi ɓe ngari yidde e jeyde e ngaluuji meɗen no gaddirɗa ni mbiɗa kala ɗo waɗi jeerede ɓe ngabbotako hen ɓe ngabboto tan koye kala ɗo richesse woni ɓe ngara min guitta ɓe ɗum rewi en hannde ha hannde eɓen hannde ngari eɓe jiimi en ha hannde presque kamɓe jiimi en ngaluuji meɗen fof ɓe nawi haydara ɓe teddemani en sen kaali ɗo han ñande en senelnaɓe malantali oɗo ko addi ɗum ko tubakoɓe kamɓe gaddi malantali o ewa ɗum noon kamɓe tubakoɓe soɓe ngari ɓe garda ha fewnude ɓe garan ko bonnande en e nawde jawɗe ngaluuji meɗen en paami tubakoɓe ko ɗum tigi waɗi ɗumen hebbinde kareli mumen e Fuuta en paami kadi jawol ma kadi ɗo mbiɗa kadi ɗo mbimami ko waɗi Fuutankoɓe ɓe abbade e tubakoɓe ko ɗaminare ndeke ko goo fof ndeke ne ɗamini ko ɗum boomi Fuutankoɓe ha hande ɗum rewi en hande haysin en piyama en tongama en dasama en mbarama ni ha hande ken ɗaminiɓe tan hatta en rewde e waroɓe meɗen ɓe ko ɗum tagi Fuutankoɓe ɗum ɗon kadi nanay meɗen ha hande kadi ko ɗum kadi yahara e meɗen gila e politique aji meɗen nde kalɗen ɗo haala yewtere fof sen ndenaki kadi nawten ɗum tan koto dowrugol par ce que no wayno ɗum ɗo ko dowrugol kalten ɗo henne voilà Abdoul Qadir Kane kañum haɓima darnima Fuuta haaɓe tubakoɓe mataw ko poolaɗo tan ko ɗum tan o poola tan mais kam o haɓanima ɗum kadi mbiɗa Cheikh Oumar Foutiyou Tall oɗon saaha haɓani e mabɓe ngam yiiɗa umminde guerre e nder Fuuta Cheikh Oumar Tall kañum kam ko jinganɗo tan Fuutankoɓe ewa ɗum noon no mbiɗa ma en jewtuɗo en yewtere ko fate Cheikh Oumar Foutiyou Tall inchallah kañum ne ko jiɗɗo Fuutankagal ha rokki hoore muɗum Fuutankoɓe ɗum noon so tawi kadi wiyama kadi haɓaka e oɗon saaha ngam wasde ɗum yidde e haɓede e nder Fuuta ɗum kam koko gonɗi ɗum noon ko noon tigi ɗo jaabiɗa henne ko haɗi Fuuta fo rendude oɗon saaha hatto tubakoɓe oɗon saaha mbiɗa ko presque mataw tawi kamɓe koɓe ngala laamuji ɓe juɓɓani tan dal on saaha firti koɓe juɓɓani ɓe ngala doole ɗum noon alay saago tubakoɓe tawde kamɓe ɓuuriɓe doole alay saago kadi ɓe poolaɓe ko ɗum ɓe poltiɓe ko tubakoɓe ɓuuriɓe doole ɓurɗoma doole foof wawma oɗon saaha mataw Fuuta hawre tan e almameɓe meɗen adiɓe ɓe hankkadi taw hankkadi laamuji men ɗi ɓenni kamɓene ɓe ngari ɓe tawi Fuuta yuɓɓani laamuji ngala ɓe ngari nden ɓe dañi doole eɓe jogui ngaluji mabɓe eɓe jogui kaɓirɗe mabɓe ha hande ko ɗum hande rewi en hande ha hande aroɓe ɗo en hande ne ngara hande hettude gese meɗen walla ne ndema ne mbadda e meɗen rempeten ko wasde en jogade doole e wasde en jogade kaɓirɗe ko ɗum waɗi ɗum noon miskinallah mataw ko noon tan mais kam so tawi Fuuta fo rendi hattima hawnaki ma won ko mbasɗen ma won kadi ken mbasani mais so tawi woodi ɓeɗo koko woni e meɗen ko tan woni gila hanki ha hande kadi ko ɗum woni ɓe ngara gonda e laamu ɓe ngara katto en tout cas gonduɗo e laamu de heewi tan comme ko folde ɗum noon Allah jarama Kablay yallah nurɗin gandal ngal en bismima hoɓɓe meɗen hesɓe natɓe yallah jastin ɗaniyankoɓe meɗen ɓe sellani yallah waɗan ɗumen jaam en calmini mawɗo meɗen Amadou Malal Gueye en namdima no wadde ɓandu ɗum noon Allah jarama bandiraɓe on jarama sen ƴeewi Samba Tali ndeɗo hayre fawande ɗeɗo balɗe sinnaɓe oɗo pom biyeteɗo no waɗe nduɗo jokuru addi ɗum ko tubakoɓe arnoɓe ɓe ko kamɓe mbaɗi nduɗo jokuru malantali ɓe ngari ɗo ɓe bonnani on ɓe dutti ɓe jeehi woni ndeɗo jokre ɓe sikki ko haalay ɓe fof jooki enen kam enen gandi so tawi ndiyam ari enen fof enen gandi ceene holno waya ko ɗum saabi hande ha hande hayre ne fawe pour yidde wadde kom ittude jokre malantali ala ko waɗi ɗum sona tubakoɓe en gandi tubakoɓe soɓe ngari ɗo ɓe ngara tan ko bonnande en ɓe guitta ngaluji men ɓe jaada hen enen ala ko ɓuuri en risɗude ala ko ɓuuri en alɗude ko ɗum rewi en hande ha rewi en hande nder laamuji meɗen hande ken fecciɓe ɓe gonda e laamu
ɓe mbona ɓe opposant pourtant noon ko enen fof piya enen fof mbara enen fof tooña mais so wonti laamu gufo yaha no mbiɗa ni tan rewnoɓe tubakoɓe ko ɗaminnoɓe enen kadi ha hande kadi rewɓe laamu ɓe kadi ko posuji men jiiloto ƴeewa ɗum noon Allah jarama on jarama mi arti ɗo han kadi ɓeydande affaire ɓeɗo tubakoɓe jimade tubakoɓe ko exemple tan hande gonaɗo ɗo hande no guurɗen ɗo hande leydi meɗen hande ken hiiɗaɓe ken haɗaɓe kayraji men ken tooñaɓe mais ittata so laamu dari ma won dariɓe hande poɓɓa ne jiiɗi jeytade mumen ne jiiɗi ittude caɗele gonɗe e Mauritanie ma won dariɓe kadi ne balla laamu voilà ko noon tan way ko ɗum exemple tan jimadi tubakoɓe addani en tan ko exemple tan no dewɗen hande no guurɗen hande no mbiɗa ni tan ka Ablaye ha heeɓi hande oɗo saaha hande gonaɗo ɗum noon ko noon. assalamu aleykum kadi dartode final fulɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴat fode ko sagal jettiɗen ala julɗen e alal Mamadou sallallah alih w sallam non fof calminama kuuɓal e yewtere nde de gila hanki gonno koye rewindade e yewtere Abdoulaye Diande e namde ɗe jaabuji ɗi machallah gandal dañama hen jogino namde kono tan hani rewindo namde mbaɗaɗe ɗe fof mi anda tawi ɗe gona namnaɗe hen mi salmini on onon fof e kuuɓal ami haldi rewidade tan ɗe wonnoon wonani réseau mami monta subaka tan ɗemi déchargé ujuji kadi mi yami heɗo mi salmini on kono tan gandal dañama hen ma. Assalamu aleykum waɗo bandiraɓe musidɓe ɗe tedduɓe dartude final fulɓe jam ñallema ñaldu ɗon eɗen celli machallah yettoɗama minen ko janne ñalli ɗon calmini dental men foof ha hawri e inde mawɗo galle ceerno Aba Alassane Dia en hen hoto e teddugol galle meɗen mawɗo meɗen ceerno Abdoul Adama Sow yabanɗen ɗum Allah moƴƴere cellele sudoro duuniɗo o yo addare en ɓe balɗe hen ɓeydeno ni ya rabbi e ko wona ɗum ko machallah yewtere nde hettama dañi hen ko hetta yewtere heeri nde tan nde hettama kono hedda ɗum foof wona ko yeeyi eyi taw wawi fatani ɗum foof machallah le nde hono nde jonde jooɗa foof ɓuura welde jonde yewtunono nde wonno ko jolpi wiyata ko lu neex du doy ko weeli yonata eyi machallah gerte ittete koɗo gawano gerte ittete koɗo gawano ko bawɗo waɗata kono yuuɗ machallah Seydi Dia mi wima Seydi Dia jam rafle banne yo Allah jundu balle ɗe ɓeyda gandal ngal yaña faamu on ha yaaja ɓoya hen naftude bas dowleɓe gandal waɓen amen machallah a weltanama sattude nder toon eyi ko wona ɗum ko eyyi kadi wonko pahmum hen tan mbeɗa andi wadde tubakoɓe wonno ko yimɓe ƴaɓɓe mbeɗa andi ɓe gawi andude alhaali meɗen ɓe gawi andude ken yimɓe kalatoɓe en gona jaɓoɓe e ko ɗum wadde ɓe ɗawi en laamuji ko ɗum tagi ɓe ɗawi en laamuji leñol foof eɓe mbawi halfin ɗum laamu ha heddi enen eyyi ɗum noon mbeɗa andi koto batte jikkuji meɗen ɗiɓe gandi en woɗɓe ɓooyi andude en saabu ɗo joni so ɗum rewata nde yewta tan anda ɓe ɓooyi andude nden noon wadde machallah yewtere nde min kam mi ronki yondindene bo mi heɗata han gayen tan kadi mi arta hen mi heɗata han gayen tan kadi mi arta hen kala ina wayno kala ɓurol ngol keɗiɗa aɗa faama hen kadi daña hen faamu ma dañani nde keɗiɗa idande e machallah mi wima Seydi Dia jarama yo Allah yoɓ kala moƴƴere machallah mi yewtirta yimɓe ni nde yewtere yo Allah yewtirma noon jewte ɓuɗɗe ɗeɗo dahmude aljanna amin ya rabbi jarama no fewi Seydi Dia yettama jarnama yewtere nde ha joni en wonko pamɗen hen nde fammini en wonta ne jangguinen kono wonta ne fammini en eyyi ko ardi ko foof jan faadi o peccormo tubakoɓe mbaɗi e nder Fouta wadde en ɓooyi feccade wona joni fuɗɗi ɗum ɗo joni ene tindina en ko banggue gandanɗa ko hoorema oto banggue leydi hoddiɓe men wonɓe toon ɓe so jiiɗi hedde meɗen information gonka meɗen walla gueɗe goɗɗe e meɗen koye koreji meɗen iwrata ɓe kona hunde e koreji meɗen ɓe nawa ɗumen ɓe guura e dow keseje meɗen tedduɗen eɗen daro eɗen mbiɗo ɓen fiɗeli eɗen mbiya fotani wonde wadde ɗum ɗo koko ɓooyi wona hande fuɗɗi ɗum ɗo koko ɓooyi
jamuji hande ɗi ñemtin tan ko laamuji tubakoɓe hanki jam faaji ɗi ɓooyi wona hande wona hande ɗe fuɗɗi gañamtu magal ko ɓooyi wona hande fuɗɗi e hakkude meɗen eɗen kawa noon hono eɗen min kam ko wayno an min kam e ɗum nanguna kam teddere mawde hono neɗɗo yahata no juma bandu walla ko wonde tan koko ɓooyi no ɗi yiɗima nde yewtere hande tan ɗum ko ɗum huuɗe ɓooyde eyyi ko wona ɗum ko battidirɗen tan ɗo duwanade Sow Samba Hammat en mbi dowuji duwaɗo hen mbi amin eyyi tan kesɗi hinen kattan enenne kadi dowuji meɗen makko eyi mbiyen tan yo Allah yurmomo yaafoma yo Allah harnamo aljana tawi ko gonga noon welani ha welani Sow Samba Hammat hay so ɗe jewte jewta neɗɗo wawa yiggidde mo saka noon tawde ɗe jewte jewta golde makko darima ɗo joni nde yewtere kene jippi ɗo ko golde makko darima ɗo feeñi ɗo tigi rigui saabu omo jippotono hen o adda hen ko waɗi fayida nden noon wiyete ko naggo yo Allah suddu yurmede hadde yurmede Allah wattamo e mayɓe yaafa kanko dendagal e mayɓe julɓe kala ko acci ko Allah waɗa hen batte enenne heddiɓe ɓe caggal makko ɗe yo Allah ɓoyni hen ɗo Allah hiɓɓan en yolde nde amin ya rabbi ɓoyen sakkanade moye duwanade o machallah eyyi ko wona ɗum ko kadi en calmini Sow Esan Sow Mamadou Demba en calmini ɗum kañumne ene arannoɗo ko wayni so waɗi jippo hen kañumne waɗi hen ko waɗi fayida eyyi min mbayri ɗum en calmini ɗum ilahi faade Ba Mohtar Amadou en ɓen foof calmina enen ɓeydannoɗo ɓeydelle kewɗe fayida machallah e wadde o on jarama tan en jarama baki inen suuɓi yo Allah akkenen seeɗen ɗum meɗen famoɓe pamminoɓe tama pammina pira kadi sattira e machallah en jarama ko Allah yo kala moƴƴere en jarama no fewi yaltata jarama eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh datul min etnal pudde en calmini en juurima dendagal mo ene limtoɗo e dal salfulɓe en calmini en juurima foof woni mbaɗa ñalle jam mbaɗa jam ñalle omne ko jam ne ñalli ga mbaɗa jam ka yittan kadi alhamdulillah eɗen jetta ɗon fewi eyyi ko wona ɗum ko en tawi ɗo no an wiye alhamdulillah salminama a juurama haalande ma waɗi fayide kadi eɗen jetta Allah eɗen jetta kadi Abdoulaye Alassane Dia e yewtere nde waɗen hanki yewtere battumlonire nde ganduɗa hokkude en kadi gandal hokkin humpude ko ganduɗen e kono gandano ma eɗen mbiya on yallugo moƴƴere yo Allah nurɗi gandal ngal o tabarakallah macha en beltanimama woni gonga en beltanima kadi hono baƴaɗo Hajata Dia kine weltanama kadi en mbirat yo nurɗi gandal ngal o jarama kadi no fewi nde o duusi sewto nde ha yettiɗo o tabarakallah machallah Allah jarama en jarama mi arta seeɗa e ko rahmatullahi wi ko nde celli enen kam fulɓe sen dañani laamu eɗen gandi président rahmatullahi wiñam en mbeɓani fontude kadi en jaɓata fontede e ɗum je sababu dendagal leyɗele mbiyen Afrique kala hen dañƴo laamu e wonde ɓalejo walla wonɓeɓe enen kam ene foti banggue men ga nde taw noon wonko ɓernde jaɓata wonko haqqille jaggata e wonɗi fannuji ene jurno yiiti tubakoɓe ɓooyi yidde ganduɗa hoore ma heppude walla mbiyen ga heppiɗe dendagal ganduɗa ma kene wiye ngaluji ganduɗa hoore ma e fine men e foof saabu ɗum hande gueɗe mabɓe hande e jeeytare nde ganduɗa vraiment kamɓe caabi ha ɗeɗo gueɗe foof mbaɗi e nder ganduɗama Afrique donc ɗum je sababu ngakkere nde waɗi koɓe jinno ko noon so tawino no ceerno Abdoulaye Dia wi ni soɓe dañi ɗum kadi ɗum ɓe ɓurno yidde nde taw noon leydi woni hen ko ngaalu leydi kadi siftugal men ga ene jaɓa ko heewi machallah machallah ene jaɓa ko heewi ɗum ɗo noon so tawino ɓe dañino ngal ɗon godal idde siftude leyɗele ɗe hande mbiɗa andi hay ko yimɓe gurno e nder majjum ko ɓe andi en dañata ɗum hay so tawi woodi yimɓe ɗum tampit no fewi hatta nde taw noon ko ɗum ɓe mbasino e yidde ganduɗa ma hebde leyɗele men ɓe mbaɗa hen no ceerno Abdoulaye Dia wini
baɗen kasma baɗen sukar baɗen fof heddoɓe ligguɗo ɗum kadi ɓe liggin en kadi wona ɓe keeɓi leydi men kadi ɓe liggin en kadi hay dañde ko poɗɗa dañde ko a dañata ɗum noon kadi naɓɓama ko gueɗal ngal ganduɗa vraiment Allah walli en calɗin ɗum jii sababu ɓen dokke laamu weeɓade ɗum noon yo Allah won ballo kadi en beltima yewtere nde en bettinima Abdoulaye Diallo Seydi Dia yo Allah yo moƴƴere en bettinima kadi ganduɗa hoorema dendagal jippiɓe ɗo kadi koto waɗi haalande muɗum kadi wa tabarakallah machallah ɗum noon yo Allah yoɓe moƴƴere en ligguirani hono mawdingal Abdoul Adama Sow eɗen namdono wadde laddu no gallowol hamdulillah ko muɗum machallah en calni en juuri foof dendagal dental gasol sene fuɗi sunnaɓe mbiya debbo kala ko wassalam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jami'an mutane da shi ne kullu da take da in ba mutane oira da kuma oira ba. Masha Allah ne ke mun san namu wannan kalmin tegal tolo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau tare da ni da ne sabon da ne rewi lawo wayno yanno Allah in ganda inshallah dal asimo dolmo terminal bilam pedulna lantula ya awera asil masalah ya kan mari problem ni de kami dalam tunggu mesin kali terminal bilam Allah السلام عليكم ورحمة الله كلمن داخل التنسل كلمني كلو كلام تونغو دمو يدوسل منا جورا جارا كلنا نسمي كلمة دي يو رئيس الدول شرنا الله رحمه عندوني هن موضوع كلو هنا جاب لي أيوة يجي من في سنة يوصل ودي فايدة يجي من في سنة يوصل ولا نفعل كافل دنيهن كندم في سنة كندم في أيوة أنا واحد إن كان جوان كوسابي مركمن هنسا ويني إن كان دي سابي لنفسي لي لنسوه خلقني أيوة نو تكير مني كير مني كلهم سابي هاجوني بذكي كنتنا تقوى هاجوني أيوة دون كمودة عند فرما موضوع في فتني لنيوم الفيل فتني لنيوم الفيل أبو دومينيكيا هدينا لام لو يدري في مرسل تورو هنا أقول ننجدين دومينيكيا هدينا عند لام يدري في مرسل non nekati Sénégal ɗum noon pour warandi yimɓe ko leçon warandi leçon awa yawtade hen beele ene kono neɗɗo goto beele en mbawa omo yontude hujjaji ilay ɗo e Mauritanie ha e Sénégal ha e banggueji goɗɗi e leyɗele goɗɗe to alɗum noon calminama jurama. Assalamu alaikum da professional full ikam nyallama to mala nyalli signal on gattan contact no galle istika be kusin fon alhamdulillah tarala salli ko takkina tare fu kala mo tongol mo tongi galle da professional full ikam na wajura nagana mala mo jere galle jude batal mo yallo kenno Allah wadane jam Allah wadane den kuma Allah wadane sukur aduna ila akhir kalmi hukmi jeri ko tabi mo signal o kana fuladam so no de mo gallo Sheikh Abdullah Asalja Shirkatnya Marco kan Masya Allah masalah riwayat mutlak wujud di fokam Alhamdulillah ya Allah saya masalah ganal kadanya Alhamdulillah ya Allah nur dengan nanggal kalta nambah aku Allah kan wa yaundi aku tuh lain dasar hakikat nanti wasa makan Gaudi muskil baldi mana fakir nasi Masya Allah يتراوى ما كنا بنفيتها الحمد لله سلمنا ونفسك هو
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داتول إكنال فلبي إن شلمنا أنكوف نام يجمع لي كتال إندر كموانا من اللهم آمين ما يفضل ميدين الله دجلا هنكي هاتن كي جمعوا كنون هنكي رزو بركلو لسكي ولا نيجين كودنون weyango hanki walani kadi elle ko non finiri ko ate hay hunde en beltanima Abdullahi Amar walla Abdullahi Alassane Dia e yewtere nde waɗi nde kadi yewtere wande ñamde wande gandal kadi joginde kadi fidde li fewɗi e ko mbiyaten tarih ñaata han ɗum ɗo sinno ko sago kadi mbiyen ɗon ɗo galle o woni galle jangde walla mbiyen université tawa kadi ko archive aji kadi ko baɗaɗi enen jogita ngam yontaji men garoyeji yo Allah waɗanen ɗum emi tettima noon ko haali ko to banggue foɗanade tubakoɓe e ndema kesa ka jinno wadde e jeyi meɗen waalo on saaha hay sinno jeyi ɗi gonali jeyi laftuɗi saabu yoga e jeyinani hen gadi caggal muɗum walla dañama paggitama caggal muɗum ha wiya kocce kono ɓe eɗen paami tan hakkunde maaji ko ɓurmi joofaade ko hakkunde maaji kamɓe mbiyata ilamor fil ala fuutanke mo hoɗani hen ala fuutanke mo ala ɗon jeeyi mi rokka yeeru tugguɗen e ilamor fil nde tubakoɓe noddude duunde ko lobbudde koye tooro fuɗɗi yaaɓani sufga yaaɓani hettere men halayɓe yaaɓani laaw ha yetti yirlaaɓe sabu ilamol fil hakkunde maaje haaɗi koye wendi ɗiɗo diwanuji kala koye hakkunde maaje jeeya kadi jeyi jaaji ɗi ngoni ɗo hakkunde maayo rewo e maayo worgo ko nde duunde wiyete amer il amor fi eyyi to banggue funnague ɗo diwan wendin ɗo koɓe teskiɓe so wiyete tedugol woni ɓe Abdoulaye Dia wi salde tedugol ɓe mbiyata ɗum ko teska guilay taw guilay saaha gurdam tubakoɓe ɓe guila saaha mumen ha yettoyi ga e lubbudu doye koye salde Podor ɗon il amor fil haaɗi ɗiɗo diwanuji nayyi walla joyi ɗi kalɗen fof nan e nder il amor fil rewo e worgo ha joni kadi ko ɗum kadi ɓe jahata ha joni kadi ko ɗum yehete e tentinde ko Abdoulaye Dia hay ɗon batte il amor fil o to diwan Sénégal walla girdi Sénégal leydi Sénégal e Mauritanie ha e yetti Mali e eɓɓo barage uji Manantali Jama e Manantali ɓe mbi ɗiɗo jeyi ɗi tawruɗen jinnaɓe ha yetti jakiraɓe walla piltiɓe ɓe mbi ɗum hande domaine national ko on politique yahata ha joni ɓe mbiyata ɗum hande ko domaine national ndeke noon haala ka walla ɗam ɗo kuccam ene ummi to woɗɗi
eɗen jogii jom gite en ummade Abdoul Bocar Kane ha yetti hande o ñalawma hande o won tindi tindano hen won haaluji to banggue hirjino kalano hen ha mbawen daranade jeyɗi sen dokki yeru e wattindiɓe ɓe waɓe no yo Allah buuɓan jiggo tafsir en yo Allah yurmo ten Yusuf Gueye en yo Allah yurmo Mamadou Samba Diop en Fari Silat Ka en Yerodoro Diallo en waɓe no Ibrahima Sar en ɓe nguuri sen limti en juuma mayɓe wuurɓe ɓe ɗiɗo jeyi ɗi tawruɗen saaniraɓe en jaciraɓe ɓe mbino caggal eɓɓo barage mo nan kadi français naaɓe nde mbi ɗum après barrage caggal udduji ɓe mbi ɗum e pular ɓe piri ɗum e pular ɓe mbi janggo garowo mom heptinani ɓiɓɓe Fuuta ina lelitinani deke kañumen ina yeyatinani kañe Fuuta ko leydi Waalo kañe Fuuta ko leydi Jeeri kañe Fuuta ko Pale e Maayo ndi kebrali ƴiƴam e warñede taniraɓe men lewno ha yaaji janggo lamɓe alduɓe feccoɓe woni ñalawma hande o merci deke noon ummade 1800 ujunere ujunere temedde jeetati ha yetti ɗo ɗo jaari hen ɗo laamuji ɗi to banggue tubakoɓe ha yetti lamɓe men hande ɓe ko laamu rewi ɗo reftiɗo wonnoɓe adana ɓe ko ɓen tan jeɓɓe koyɗe sakkitiɓe ɓe ko ɓen tan jeɓɓe koyɗe wonnoɓe adana ɓe ha ɓe jaari hen ɗo ko haala cellu ko woni ɗo haala ko poɗɗen teskade woni ɗo ndeke ko haare nde ganduɗa mettude ñifde woni ɗo no hakkude wonɗin Karim gadiɗi gila e gurdam nelaɗo walla ko adi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam heddi noon ko yo Allah wattu jawdi e juuɗe kono heewi koɓe balli haɓe batti e jeyi enen noon heddi e duwawu meɗen tan ko yo Allah wattu jawdi e juuɗe nde noon ha joni ko daroɗen dattoɗen en mbiya ko noon eɗen darro hakkille sehlaji e cabbi e kono tan eɗen jogui filɓe eɗen jogui anduɓe eɗen jogui alɗuɓe komin Ba Mouhtar Amadou haaldanno e moon yettere nde waɗi fayida en yarni mawɗo hoore teddungal Abdoul Adama Sow e juɓɓinɓe walla yuɓɓinɓe yewtere nde Abdoullahi Alassane Dia e miñiragel meɗen Hajirata Oumar Dembe Seydi Dia yo Allah ɓoynen digaral ngal ɓoyna hen e gueece wondiɓe ɗo ɓe ɓeydoɓe ɓe hay hettotoɓe ɓe Allah jarama jarama. assalamu aleykum on dental men dafule pinal fulɓe on calminama on juurama en kettima hono bani men debbo Fatimata Alassane Diop ko on noon kadi en kettima jiɗi meɗen ceerno Sada Kelly si deddi men Mariame Sow eɗen namdo no wadde ɓandu yo Allah ko jaam ko hono noon kadi calminirten mawɗo meɗen Ba Mouhtar Ali jiyante moɗon en jettima mbaɗi fayida no fewi teskuya teskiɗon o ha tengti noon ceerno Sada Kelly e mawɗo meɗen Ba Mouhtar Ali
ko teskuya goɗɗo ko ɗum waɗi e janngude tarih walla andude tarih ɓe mbi ene walla neɗɗo e faamde hannde andude hanki ene walla en faamde hannde sabu gere keewɗe jolooje hannde so tawi aɗa yiɗi faamde ɗum ma ngubbita hanki tuba ko mbiyata le passé explique le présent hanki ko kañum firata wone joljole hannde firo muɗum woni ko hanki ko ma ciloyaɗo woɗɗi nde paama holko waɗi ɗum waade no wayi ni hannde ɗum waɗi janngude histoire janngude tarih ko hunde wonde fayida no feewi e nder pinal yimɓe sabu hono no mbiɗon ni ko kewata hannde ɗo e politique leyɗele ɗe ko fof ko gila e jamanu tubakoɓe wonno fandale mumen ko feccude Fuuta waɗa ɗum e ƴele ƴele ko feccude ni leñol fulɓe ngol ene feeñi e bindande maɓɓe kewɗe gila e Faidherbe en ha dennagal laaminoɓe Sénégal e laaminoɓe colonial en e nder bindande mum ene feeñi hen yo fulɓe care tacce e leyɗele ɗum woni ko woni hannde ko sa yeehi no leñol fulɓe ngol sarowi e leyɗele Afrique ɗe ni leƴƴi kadi ɗi wayani hono noon ko kewi Burundi e Rwanda ko kamɓe kadi caabi ɗum eɓe mbawno kewte sosde dowla mo ngannduɗaa ko Hutu en tan ngoni toon ɓe cosa dowla goɗɗo mo ngannduɗaa ko Tutsi en tan ngoni toon kono noon alaa ɓe mbaɗaani noon ɓe tawi ɓe cosi dowla ene wiye Burundi Hutu e Tutsi en fof nan toon ɓe cosi dowla goɗɗo ene wiye Rwanda Hutu e Tutsi en fof kadi nan toon mbele ene kaɓa mbele ene ñaamondira ko ɗum waɗi politique de balkanisation de l'Afrique wonno fandare nde ko beele leƴƴi Afrique ene pelɗodira e koye men ɓe ndendina leƴƴi ɗi ngannduɗaa jiida sirol jiida diine jiida ɗemngal jiida goobu ɓalli ko ɗum fof beele eɓe mbawa beele jomumen en donka nandirde so donki nandirde beele jimanima ɓene ɓeydo jaldade eyyi sen gartiɗo e Fuuta hono no mbiɗa ni mawɗo Pamoutaraji fandare ɗimmire nde ko wadde fawde jurme leyɗele ɗe sabu leyɗele ɗe ko kaŋŋe eɓe nganndi leydi fof ne dañoo heen leydi fof ne dañoo heen kala remru ene dañoo haa tenki noon e leyɗele men ɗeɗo ɗe kuufɗen ɗo ɗo e Daande Maayo ñamanteele walla gaawanteeje ɗe ɓe ngaawata to e diwanuuji maɓɓe ɗe leyɗele maɓɓe ɗe fof so ngaawama ga ille ɓurata moƴƴude so tawii wonaa climat o salto leyɗele men ɗe kam alaa ko caloto to baŋnge remru eɓe paami ɗum ko ɗum waɗi eɓe jinno expérimentude e ko wiyete ko les cultures commerciales ko wayno cacao ko wayno kaf ko wayno suukara ko wayno worɓe e ko nanndi heen e nder leyɗele men ɗe mataw Allah gaynaani ɗum no ɓe njiɗirnoo ni kono ɗum no kam wonno faandal no ɓe teer leyɗele ɗe ko on politique tan yahata haa jooni kaali ɗum domaine national ga yenn réforme foncière domaine national to Sénégal ga yenn réforme foncière e domanial mbiyeten ɗum gila 83 ha jooni oɗo ya ngarta fof sababu mum ko goto fawde juuɗe mum e leyɗele nde tawno leydi so tawi a heeɓi ɗum e neɗɗo ene wayno haydara heddoraki ni leydi ko kañum woni fittandu koɗki leydi remetendi e ko kañum woni fittandu koɗki sabu gure men ɗe ɗo honi ɗumen ko remru e gaynaka eyyi gure men Daande Maayo ɗe fof honnuno ɗumen ko sababu ene ndema eyyi won gure sosi ɗumen tan ko jimde ɗumen ngam jimde ɗumen e waalo ngam ɓaɗade ɗumen e gese muɗumen e remru muɗumen ina e gure sosi ɗumen tan ko jimde ɗumen e jeeri e durgo ina e gure sosi ɗumen tan ko timde ɗumen e maayo becce sabu jomumen ko awoɓe e ko nandi hen kala ɗo wuuro sosi ɗum ko facteur mo ngannduɗaa ko facteur économique c' est à dire sababu o ko sababu nde faggudu kala ɗo wuuro sosi ɗum ko sababu nde faggudu ɗum noon calmini on kadi mi juurima on laawol gongol on jarama no feewi e kettugiki ene wayno en guddani yewtere nde kala jiɗɗo nadde ene wawi nadde ene ndero ɗon denndangal banndiraaɓe dartude pinal fulɓe nde ɓeydata yewtere nde gila e ɓeydi ha e namde beele yewtere nde ne ɓeydo allude sabu yewtere timmitinde ɗum ko intervention ngaji ɗi e namde ɗo
on calminama noon kala kuuɓal on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere. Assalamu aleykum fedde dartole final fulɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ɗum fof de ɓe caggal jettiden Allah ɓiɗen Allah Mouhamadou sallallahu alaihi wa sallam noon fof on calminama e kuuɓal e yewtere men Abdoulaye Dia e hettama no fewi machallah gandal dañama hen e keɗima intervention ceerno Kelin Ba Mouhtar en mi keɗima intervention mawɗo men Sow machallah gandal dañama hen nde wonno minen kam komin technicien ji tan direct min kewani janggude defte e tarikaji histoire uji e ɗum taaji amin manque hen kumpital no fewi mi anda noon yewtere nde so tawi ko uddande walla mbeɗa yinno andude wonno mi wonano e réseau mi tardi mbeɗa yinno andude jannguji mbaɗannoɗi e dande maayo ɗi jannguji janatnoɗe tubakoɓe mbaɗannoɗi dande maayo mbere ɓe mbaɗi des victimes mbere mbaɗno des victimes côté yanoɓe ɓe côté tubakoɓe yaɗateɓe ɓe mi salmini on ɗum tan wonno hen namdalam reso wannoɗo victime walla ko jannguji tan bonnude matériel tan mbolo salmini on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dartol Epinal Fulɓe mbaɗon kiire jaam mbaɗa jaam hirtoon alhamdulillah ina ko jaam tan hiiɗa mbaɗon tagal jaam Allah wone mon oɗon ndeeƴi alhamdulillah ko moɗon en calmini mo teddugal Abdou Adama Sow en namno wadde ɓandu ko taari ko taklif on siddi alhamdulillah en calmini kadi hono mawɗo groupe o Abdoulaye Alassane Dia wonɗa e muñal jamma ɗakke sare ma haala galle ma e ko tawi ko takki fof en calmini dendagal wiyeteyankoɓe meɗen en calmini ɗo hono Abdoulaye Cham en calmini dendagal heddiɓe teddiɓe mo tuwe fof salminama jurama yo jaam wonen yoɓe sene simmini yo ɓayni men yo dokkuɓal yiide batta moƴƴe en calmini fof en juurima fof en jejjirani kadi ganduɗa hoorema bajiraɓe Hadiata Dia en eko taari ko takki fof salminama jurama hamo jaɓe moon on jarama yo jaam walo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Dartol Epinal Fulɓe on calminama on kofnama en beltanima kadi yewtiyankoɓe kadi lawol ɗimmol komin Ba Mouhtar Amadou Tiɗo e kadi en beltanima ɓeydoɓe ɓe e namnotoɓe ɓe etotoɓe tawno fof koye ɓeydaɓe jeeya no musidɗo meɗen Basiɗo haalde e nder namde muɗum kadi jubbuɗe ko fira hen e ko fora hen firede fof eɗen gandi tan kam gandal neɗɗo gandal muɗum tolni pop hewde famɗude ko so tawi a dañi gando mo dokkuɗa neɗɗo goɗɗo mo dokkuɗa walla dañi almudo walla dañi almuɓe ɗum mbawi fodde fof ala fuɗɗata e gandal ma ha gando o eyi namnal ɗimal ngal walla tahaɓal mi anda o haali hen kono jomum dañi fof ene yawa walla ene ɓeydo yidde ko ɓuri ɗum ha joni jaltani gandal ko nandi e gandal fof towde aɗa yiɗi gandal aɗa foti famde kadi gandal gasa jomata neɗɗo hamma heɓa ko janggo o wan aɗa ɓeydo famde gandal aɗa ɓeydo yiɗde gandal eyi gandal haratake gandal hebbintake gandal kadi yewetake gandal hewata gandal yewetake gandal hewata gandal haratake
gandal kadi alaa ko ustata e ganndo haydara ko yiɗi fof no anndina e ndeer ngurdam makko kono ɗum alaa ko ustata e makko mi salmini on noon mbeɗa anndi mi jaabodaaki fof walla mi waawi taw mi jaabodaaki fof kono fof fawtu ɗum tan koye ganndal walla ganndo sabu haaliyankooɓe ɓe gilay fulɓe ɓe haa e fof mbii ganndal ko nande e yiide e gowndinde ganndal ko nande e yiide e gowndinde ene heen so tawii kuutorima ɗemngal arab mbi ganndal woni elmu ko elmul yaqin aynul yaqin wa haqqul yaqin atan a nananno ganndal a annda ɗimmol ngol a yii ganndo kono a annda ko woni makko tataɓol ngol ganndo wooda ko rokkuma naftoroɗa e yeru wonɓe annda maayo walla wonmo annda maayo kono en nana maayo ɗimmol ngol o ari hawde rime fongo maayo o tiime maayo kono annda kone maayo sahaɓol ngol o wodi ko jolni e gawirɗe walla e gawirɗe seydi wona wande o jaggi lingu e nder maayo he ɗum woni ko nande e yiide gowɗinde omo anndi kam maayo ngo woni koni heen mi salmini on noon mbiɗe ñaagi kadi nde ɓeyda heen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dawtol ismal fulɓe kala mo tongo ɗum sini e ɓogol he salminama juurama mi yadanama allah moƴƴere en calmini dental ngal e kuuɓal en calmini dia abdoulaye alassane eɗen namdo mbere ko jam woni to woni en calmini hono mawɗo dingiral hono mawɗo teddungal dingiral ngal hono abdoul adama so en calmini amadou malal gueye ɗo woni ono woni fof jam ikkita e nden ko allah yo wonanmo ko wone e leñol ngol fof eɗen namdo kadi no wadde e yeeso caggal yettude allah e juuɗe e nelaɗo en calmini dental ngal e kuuɓal ha tenti noon e musidɗo meɗen diabdoulaye alsane hono ɗowɗo yewtere nde hono juɓɓinɗo yewtere nde wondude sohna hajirata dia hono ɗowɗo yewtere nde ɓe jarama kamɓe kala enen noon keɗiɗen yewtere nde ko en différe nde wonno eɗen gonno e probléme internet amin koko kuppano ɗiɗo ɗo balɗe fof on majjani dillere won noon toon nde ko ɗum addani min wasde wawde heɗidade e wawde nadde e dental he gam salmodirde e bandiraɓe kadi e duwodirde e mabɓe e lewru tedduno ndu hormandu aroru ndu mi salmini fof mi juurima fof mi arta ko adi fof ko wiide wonde allah yurmo yaafo hono musidɗo men hono Samba Sow musidɗo meɗen cankiɗo e ɗiɗo dumunnaji enen fof en wi hono yolde dariide caggal makko nde yolde nde darima tigui rigui yimɓe fof kadi haani ɗum kadi sabu ko en daro e lebbi ɗiɗi darto e pinal fulɓe so to batte darti nde wonno on yiɗɗinanno hen ko timmi omo haalanno haala mbarka fayida ndeƴika ko yimɓe fof kadi ene keɗo paama allah waɗi so heddifima ko e neɗɗo goto joɓiɗen en timmi tigui yeewede kadi en timmi tigui hono yolde oɗo gorko jaaɗo
eɗen mbiya wonde yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna hono yo Allah wanmo toon so moƴƴere muɗum so ɗum ɗinni en calmini fof no mbiɗen ni minen min mbawi heɗade yewtere nde ende yuɓɓi machallah eɗen mbiya tan hono musidɗo o hono ceerno Abdoulaye Alassane Dia yo Allah sellin sendina yewtere nde waɗi fayida kadi nowtima inde muɗum kadi jeytama kadi e jewte fattamilaniɗe kadi jewtonon ɗo en neɗɗo noon so wi haalata ene wayno ala ko haalata ni saabu ko haalata no fof en gasa tawa toni gasni kono so tawi kadi a haalani haydara kadi a dañata kadi ko kalɗa kadi walla sa wi a haalata ko haalanno kadi a dañata ko kalɗa ko ɗum waɗi meɗen jolde e salminde e juurade kadi ne namdade ene gasa ni ko keɓotoɗen namdade ko ene gasa taw namdama saabu en keɓani hettade hono jolɓe ɓe ko daɓɓindi tan mbawɗen heɗade saabu no mbiɗen ni ko eɗen daɗa no fewi ko audio ji kewɗi nanɗo hen kono hitoji kewɗi nanɗo ɗi ganduɗa en cuwara o humpitade ko woni nder hen ene gasa noon ko keɓotoɗen namdade ko taw won jaadiɓe won namdiɓe ɗum kadi ni tawa jaabama ɗum noon on ɗacca hakke e oɗon fannu e oɗo sifa so tawi woodi ko adi fof e nder yewtere nde en keeɓi nande hono musidɗo meɗen hono Abdoulaye Alassane Dia o holliri wonde hono yewtere nde holko woni lowdi muɗum taw nde wonno lowdi yewtere nde ko lewre e jimadi Fuuta Tooro ko hitonde wonde fayida kadi ko joom humpiro wawi yewtude ɗum yimɓe paama no ɓe mbini ko joom buur tan loppata boor muɗum ko sami kala hocce watta hen kankone o wawi hono unande meɗen nden o rogere hande timmi kono ittata noon hay sinno eɗen jogui namde ene gasa taw hono mbiɗen ni won namde ɗe wonɗoɗe namda ene gasa ko so tawi kadi ɗe namdata kadi enen kadi en jinno kadi namdorade ɗum hen ngam ɓeytorade humpito guure lamorɗe Fuuta ko 4 mbiɗen ko Hoore Fonde e Koɓɓillo e Jaaba e Kilon kono so en teskima Fuuta dañi 16 lamorgo kala lamɗo garɗo laañi kañumne ene sosa hono lamorgo muɗum ha tengti noon si tawi jii ko adi gadiɗo laamade o ko Mamadou Birane won ene gasa o kankone o waɗi hono lamorgo makko ko wayno Mamadou Siré Ba en to Agnam e Abdoulaye Ba en beele alano e doole maɓɓe lamorgo ngo ko wuro tan ngo ganduɗa ko suɓago joofago ngo ganduɗa ko ngoɗon tan aɗa faami de yimɓe so ngari ko hen tan tongoto walla won pandale goɗɗe ɗe goten maɓɓe fof jogui ko wawi wonde hen fof hono guure 4 ɗe nehe jeeya ko e nder 16 ɗe walla guure 4 ɗe ko sifa mum ko lamorɗo ɗum woni banggue jiida e 16 ɗe ko wawi wonde fof hol intérêt mo ɓe jogui ha mum fof ene ara ene sosa lamorgo muɗum ɗum ko hen namdal ɗiɗaɓal ngal ko holko waɗi Abdoul Bocar lurodiri e erango Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall sabu so en ƴeewi Oumar Al Foutiyou Tall e erango makko ko nawde hono sukaɓe fuutankoɓe e jihadi ko pelliyo jihadi ɗum noon o noddi sukaɓe fuutankoɓe yo ngar jaade e makko e jihadi e haɓade e lawol Allah won sandulliɓe woɗɗe gila e tubakoɓe ha e bamarankoɓe ha e fulɓe ni so jiiɗi ndiyen ɓeɗon fof ko e yimɓe dundirenkoɓe jeeya donc e haɓade ɓeɗon fof e wondude e tubakoɓe
kanko abdoul bocara o en jii kankone o haɓama hare tinde o salima geɗe kewɗe o yejjitima hono nanodire kewɗe ɗeɗon nanodire ɗe ganduɗa hono koyno abdoul booli en abdoul booli kan mo dimat e lamtoro amadou boukari to toro e el fekki mamoudou to damgal ɓeɗo fof won nanodirɗe mbadde e tubakoɓe kono kanko omo sali ɗeɗo nanodire wonde kala ɓalliɗo tubako omo haɓa e muɗum omo salo nanodiral muɗum nanodiral makko e ɗeɗon tubankoɓe joni noon hono federɓe nde ari nde waawi tenkinde hono mbiyen wonde miijogo buyette viomese adduno e wonde hono prophète ɓeɗo fof bagginali mumen kanko federbo o watti ɗum e jimadi makko ngam wawde tugnorade e wawde haɓade hono fuutankoɓe joni noon kanko abdoul bocar o andude meɗen hare nde o haɓande fof ko jilliyankagal kadi e jogademo finde holko addinimo joni yaade haɓa omo lundo hono miijogo cheikh oumar foti addingo ɗum ɗon ko namdal ngal jiɗɗen namdade sikki ala ene wawi ojjoji ɗi ne mbawata yettoyade ni ene gasa tawa yewtere nde waɗan clôturé saabu ha joni gonde probléme internet hono connexion kono alay saabu tan naaten jetten bandiraɓe juurɗen bandiraɓe sabu meɗen wayrodirde e mabɓe kadi e yewnude kadi dental ngal kadi e tuuyede kadi hon ɗeɗo jewte baɗɗe fayide baɗɗeteɗe ɗo en ɗum noon en mbiya tan yo Allah wallitir cellal yo Allah rokku meɗen kadi fattange goɗɗo kadi ha mbawen jottodade ɗo en ha mbawen kadi abdude yewtere no wonde fayide hono ɗeɗo jewte baɗɗeteɗe beele yimɓe ne daña hen gandal yewtere nde waɗi fayida dañi gartam yimɓe keƴima paami ɗum noon jasakumullah hayran hono yuɓɓinɓe yewtere nde on jarama yo Allah rokku men ñaldede jam jam hiire moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe dartole pinal fulɓe on calmina e kuuɓal onon kala on juuram moni ɗo ko mawɗo meɗen Demba Sy en calmini dendagal telliɓe ɗo hannde ha men hono Abou Lamine Dieng Papa Ba a salminama sohna Jara Dia Ramatoulaye Dia Oumar Abdoulaye Thiam Cheikh Tidiane Mariam Dem Fatimata Diop Hajirata Dia Mamadou Harouna Sy Hammat Ba Demba mo tongode mum jofiri capanɗe jeetati e capanɗe jeegom Mouhamadou Siraji Wan Dia Kayo Aissata Moulay mawɗo meɗen Ba Moutarali en kettima kadi hitoji hono ɗi fecci ɗo e meɗen hono musidɗo meɗen Bas Dembele Amasamba en dañi hen gandal en dañi hen famamuye Allah jarama o jarama ko noon calminirten dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe dartule pinal fulɓe Nadir Ahmed Sy lefol kumpiral ngol yettima Allah jarama jarama ko wona ɗum ko ha joni en calmini en jetti dendagal bandiraɓe meɗen e musidɓe meɗen adduɓe ballal mumen e yewtere nde mbaɗɗen ñande talata 13 lewru février 2024 yewtere dartol nde ganduɗa tinoɗe mum wonno ko lewre e jimandi Fouta Toro goto moon foof addi hen ballal muɗum gila e namde ha e leydi en calmini on jetti en kettima yiyande hono musidɗo meɗen Mamadou Harouna Sy nde waɗi fayida ɗacca hakke noon en leeli jaftade caɗele ɗe wondi honde ko hono ɗen gonduɗen nde tawno enen ne ko rewo gonɗen kono noon ko piis orange wiki ɗen hay enen en tini caɗele ɗe o tini ɗe ko ɗum waɗi en leeli yiide hitoji makko ɗi kadi en leeli jaftade wonko namdi ɗo ko yowiti e ɓuure laamorɗe Fouta ɗe koɗe likkata e kala saaha ko fof holko saabino ɗum eyyi saabino ɗum tan ko caɗele walla kareeli poɗodiral jappere ko ɗum heewi addude
dirto laamorgo kono so tawi leydi ene deeƴi ko ɓuri yalɗade ko heewani wadde kono noon caggal almami Abdoul Qadir Kane hono no laamu deniyankoɓe ɓe wano ni to banggue caɗele foɗodiral jappere laamu alalmeɓe ngune ɓe siwade hono noon en kaali ɗum e gardindi yewtere nde saabu mbiɗen woni alalmeɓe ni laami tan ko lebbi ɗiɗi ɗum noon saabu fayire hulde hoto laamu ngu terede juuɗe mum so tawi jomum heeɓi jappere nde waɗa ɗum cuuɗi mumen beele ene hisna kono ɗum kadi dandata ɗum dandata e sikke meɗen so tawi almami fof jooɗima ƴetti wuuro mum waɗi ɗum laamorgo ko ɗum tan woni dalil majjungo kulhuli poɗodiral jappere ngal kono nde ndin kulhuli ngala nde hono no o wini guure laamorɗe Fuuta ko gandaji wona ɗum ko hono no wini en fof eɗen teski Abdoul Bocar Kane noddino yo Fuutankoɓe calon recrutement ji ɗi Cheikh Oumar waɗanno ɗi yo Fuutankoɓe calon o wi holko saabi ɗum so tawi en paami Abdoul Bocar Kane no way wonde ndendiyanke ni no way salade tubakil ni haare nde o haɓere no nde ko hono nden haare Cheikh Oumar Fouti haɓere no holko saabi omo salo ɗiɗo recrutement ji holko saabi ɗum eyi hono no teskoriɗa ni mi ɗeɓi hawnade seeɗa saabu fandare Abdoul Bocar Kane ko riwtude jimani hono nden fandare kadi Cheikh Oumar Fouti jogino so tawi o lundima recrutement ji ɗi Cheikh Oumar waɗanno e nder Fouta ɗi ma ɗum hawno seeɗa kono noon min de e yiyandam wonno fandare Abdoul Bocar Kane ko noddude ɓiɓɓe Fuutankoɓe e jattinare faade tubakil faade jimandi tubakil kono Cheikh Oumar recrutement ji waɗannoɗi ko ngam nawde ɓiɓɓe Fuutankoɓe e diwan biyeteɗo hannde o Mali Ségu ngam haɓoyde toon e tubakoɓe walla haɓoyde toon e womanankoɓe jihaadi ɗum noon e heɓa telɓinde hara nde o haɓerno ga e nder Fouta Tooro sabu Abdoul Bocar Kane wonno fandare muɗum ko recrude Fuutankoɓe ngam jattinade taw ko ɗo e nder Fouta kono Cheikh Oumar recrutement ji waɗannoɗi ko ngam nawde ɓiɓɓe Fuutankoɓe to banggue funnani e ngam jihaadi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en gari ha ɗo ɗum noon en guddi yewtere nde en jetti kadi lawol gongol hono ɗownoɗo en e yewtere nde dusnoɗo en e yewtere nde Hajirata Dia kono noon en jetti kadi hono Mouhammad Siraji Wan mbaɗannoɗo en alluwal o ko noon kadi jettirten mawɗo meɗen Dia Haruna mo ganduɗa rendinani en leppi ɗi wattani en ɗum lefol gotol en calminimo en jiinimomo en jettimo ɗum noon dendagal carɗe narɗe ɗe eɗe natani hen ɗe fof en calmini ɗumen en jettimo ɗumen en juuri ɗumen so Allah jaɓi ko fayi arde diniral ngal mo ngal wayri yewde eɗen jorti inchallah men mbaɗa hen no doole men ponno enen kala beele e ngal natta yewde inchallah ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu